Tuma dirtuɗaa ɗo woo, ɓe wontay ayɓe ma. Sifa ɓen mi faalaaka, ɓe wadday werduɓe. Sifa ɓen mi faalaaka, gooto tawernuɓe. Penaande wadday, ko woni tun senndata. Wano hondu sapporta, hara fuyndu townata. Voilà, assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum. Miɗo anndi, chaque année, chaque jour, aray ɗon habbi men ka télévision Jama TV, ka émission mon Laaɓay Poy. Kono no men annoncir non no on, no yiɗon affiiji ɗin non, e nder o yontere ɗo fof, haray ko anndintingol on tun, ko saatinoo kon, si Allah jaɓi laatike, hannde non ka Laaɓay Poy, ko ma laɓɓinen poy, ko ma Laaɓay Poy kadi wela, te jama on yo connecto moƴƴa moƴƴa jooɗo, ƴetta télécommande mum on ka salonji mum walla ka participa ka réseaux sociaux, partage kadi vidéo ji ɗi men woni partage de ɗin pour yo yaaju, parce que ɗon anndi émission on ko émission yaajuɗo e mo jama on kadi humpa tout temps. Haray en salmini jama on fop, salminirra e men ɓen, e bappira e men ɓen, e kotira e men ɓen, e kala mo wonanɗa hoore ma lante ko satte hoore mum, torike mo e Allah, yo Allah ɗon ittan ɗum e hoore cam moƴƴere. Hannde noon, ka junngo a ñaamo ko As Média, ɗon anndi suuban ko woni ka Laaɓay Poy, chroniqueur on ka Laaɓay Poy. Hannde noon, invité on spécial on ko DJ Son mo jama on fof sikketen hino anndi. Donc, en yewtay ɗum fof hannde ka émission men ɗo, parce que DJ Son ko animateur jo, parmi animateur ɓen. Donc, en yewtay fii ɗum ɗon fof ka Laaɓay Poy, o laɓɓinay kadi poy. Ko honɗum woni jaar jaar makko on? Asia, assalamu aleykum. Waleykum salam, DJ Bala. No marsuɗe e jam? Ça va, langue jam. No waawi hiwraade téléspectateur ɓe, waawi foti kontude ka Jama TV. Voilà, mi hiwrike on, wonɓe men suivre fof, mi weltanike on, min jarni on, wona no ɓe haaliri noon nanen. Émission mon, chaque lundi à partir de 22 heures, hara hiɗon wonde DJ Bala Juuli, kañum ma e Asima Dia, émission mon Laaɓay Pos. D'accord. Merci beaucoup, As Média, Bela Jolil, ka émission Laaɓay Poy, saison 3. Invité ji men o hannde ko DJ Son. DJ Son, assalamu aleykum. Waleykum salam, Bela, waleykum salam, Asi Média. Bon, mi weltano moƴƴa moƴƴa Grand Wouri, le réalisateur de cette émission. D'accord. DJ Son, est-ce que aɗa waawi men anndinde ko hombo wiyetee DJ Son? Merci beaucoup. Alhamdulillah. Auzu billahi mina sheytani rajim. Mi weltantoma e question on, Bela, kono ɗo yo mi jaɓaade question on. Yaafoɗaa lan seeɗa tun, mi yewta goɗɗum quoi. Bon, kala wonnooɗo ancien, wonnooɗo classique, comme anglais ɓen no wowlirta noon, walla une personne mo annduɗaa no suivunoo culture on depuis 15 ans, 20 ans e ɓaawo. Meɗen tori du'aa'u moƴƴa moƴƴa e dow doyen men on DJ Juma. D'accord, merci. Parce que huɓe tampi han, parce que ɓe nawnuno ɗo, ko ɓe yaano la Guinée e soggi. Ɓe ñawnda toon seeɗa, ɓe artira ɗo kadi, ɓe siivude mo fii ñawndugol mo. Si yawti du'a on, kala ko neɗɗo on waawi, yo wallito, parce que ko e miñiraawo makko ɓen, ko ɗon o woni e juuɗe maɓɓe. D'accord. Te aduna on no sattiri ni, piiji bus no satti. Hay hôpital sa yehi ɗon, ɗo ya memeede, il faut ŋaañoɗaa moƴƴa moƴƴa. Moƴƴa moƴƴa, vraiment. Kala anndunooɗo, meeɗi mo yiide walla meeɗaa mo yiide, kono nanii mo e hito, e ko waɗani jamaa on, culture guinéen on ɗo e Dakar. Yo wallito kala ko waawi tun, inchallah, après, si ɓooyi seeɗa, mi jonniray numéro miñiraawo makko mo annduɗaa, kala faalaaɗo wallitaade e humpitaade, parce que yimɓe bus humpitaaki ɗum ɗon. Waɗa ɗon goɗɗum ko Allah waawini mo. D'accord. Bon, Bella, DJ Son, fii raɓɓindingol. DJ Son est un jeune administrateur culturel. D'accord. Woni animateur, woni DJ, woni gestionnaire de projet, woni management culturel, woni régisseur, woni kadi DJing. Ɗum ɗon fof heɓi ko prouvi ɗum e kaydi e diplôme ji ɗi annduɗaa mo jogii ɗum. Bon, pour résumer tun, DJ Son ko ɗum ɗon quoi, mi sikki. DJ Son ko DJ. DJ Son ko gestionnaire de projet. DJ Son ko régisseur. Régisseur. Oui. DJ Son ko, comment on dit ça? Bon. DJ Son, bon, oui, ko management, voilà, culturel. Management culturel. Eyi. D'accord. DJ Son, ɗum ɗon fof ko golle DJ Son. As, est-ce que aɗa mari question ko posa ka DJ Son e on côté ko développe ɗon si arten e goɗɗum ngo? DJ Son international. Maintenant, si tawi hinna hiɗa tawi hiɗa reconnaissance ɗum ɗo ka international. Bon, min mi wona international. Merci. Fii honno? Parce que meeɗa yaade États-Unis, voilà, mi waɗa DJing. Meeɗa yaade France, mi joua e spectacle ji jani. DJ Son ko DJ Son, hay fuy hikkaaki heen, wona DJ Son officiel, wona DJ Son international, wona DJ Son goɗɗum goo. Kono ko DJ Son kadi mixowo musique international. Ok. Ko ɗum peut-être woɓɓe na inna international. Hay si tawi ko Inde walla musique chinois, alhamdulillah, Allah waawini men ɗum, min mixay ɗum e boîte ji e partout ko min yehi fii gollugol ɗum. D'accord. Ɗon kadi mi annda si tawi DJ Son, parce que na kanko toon ɗo DJ. Communauté guinéen ɓe ɓen ɗo. Mi annda si tawi hiɗa jaɓi kadi si tawi ka woni hooreejo, hoore ɓen DJ ɓe ɓen ɗo fof. Je rappelle, il y a, mi sikki, 2 ans, mi annda feƴƴu. Mi waɗi postu, mi wowli ɗum ɗon. Je suis le meilleur parmi les DJ qui sont là. Mi haalitay ɗum hannde, je suis le meilleur parmi tous les DJ qui sont là. Ko honto DJ Son tippi ɗum? Ko mi tippi ɗum? Mi sikki tun, gila mi wonno e culture, maanaam côté culture, yaafo ɗon olof on. Bon, avant mi naatayno e culture guinéen on, ko discothèque mi waɗayno, ko ɗon mi anndirano. Mais pour promouvoir jiijan an e culture an on, e nder ɗum ɗon mi choisi, mi woni, mi ƴetti typique culture guinéen on, mi waɗi ɗum e an fii puusugol, sabu piiji ɗiɗi. Ndem si Yalla, Idi Ndiac mo Dingiray, Pa Idi, ko min joyno toon, des fois Guinéen ɓe arayno na ƴetta ɗon datji. Jooni noon, tout le temps, si ɓe ƴetti datji, ɓe ƴettayno animateur ɓe, pour ne pas dire DJ. Ɓe ƴettayno animateur ji, ɓe ara, ɓe joina ɓe son guinéen ɓen. Kono menen wonnooɓe DJ résident on, e copain jan gooto inneteeɗo DJ Am, mo Yaraka, ko menen joyno discothèque on. Kono no men joyirayno, ko men mixirayno discothèque on, kamɓe son guinéen on, ɓe mixatano ɓen animateur ɓe. Ɓe waɗayno playlist. Maanaam, exemple quoi, ɓe fawa Fodé Barry haa ko lanni, ɓe fawa ɗon Sayon Camara haa ko lanni, ko ɗum ɗon, ko ɗon yimɓe ɓen fijirayno. Min yehi hen haa min waɗi gostu e ɗuma on e culture guinéen on, min heɓi sonji ɗin ɗon fof. Grâce à DJ Juma, le doyen, sonji bus mi heɓi ɗum e guinéen. Meɗen jooni, so ɓe ƴetti tun ɗon datji, ɓe ara, Pa Idi o mo annduɗaa, kanko jeyno dingiral. O inna, min lan jogii DJ ɓe ɓe annduɗaa, goonga tigi, goɗɗo on ko pullo, kono ko pullo Sénégal. Ɗo o woni quoi, maanaam ko guinéenjo, kono ko ɗo o woni. C'est-à-dire, o annda la Guinée quoi. Voilà. Jooni noon ko fii son ƴettata woɓɓe, hiɗon yoɓa ɓe à part, e fey ɗum ɗon. Muusay e mon, fii wallitogol on noon, mi wowliri ɗum ɗon. Waawi on mixande. Min ƴetta ɗin ɗon sonji noon. Ko min heɓi toon, kamɓe ko ɓe waɗayno playlist ko meɗen mixa ɗum. Ko min mixi ɗum haa na yaha. Affaire on noon ko ɗon fuɗɗi. Kala Guinéen association, hiɗa anndi Yaren Yeeso en. Bon, Serpent, ɗuma, Reggae Family en, piiji ancien ji ɗin quoi, Kambaya en, Union des jeunes de Kambaya. Ɓen ɗon fof, machallah, kala ko ɓe ƴetti soirée o, ko mi hara ko menen mixata, ko ɗum goo. Ɗum ɗon addi ɗum on haa culture on naati e am moƴƴa moƴƴa. Mi yehi noon, hari lan waɗno formation DJing avec le doyen Djibeis. Ɓe wonɓe côté DJing on, na anndi on grand jo. Djibeis wonno prof men, o waɗani men formation mo 3 mois. Men yawti ɗon après. Ko ɗon woni DJ on. Ok. En tant que DJ son international, ko waɗi DJ son yaha wona France? Voyage, parce que a reconnaissé DJ ɓen Dakar ɗo, ka woni hoorejo maɓɓe on. Kanko woni le meilleur DJ. Ko ɗum noon, cela veut dire hoorejo. Non, ko kanko wi le meilleur DJ, non. C'est-à-dire, mi faala wi o était un meilleur DJ e wonugol chef, ça fait deux. Donc, ko kanko le meilleur DJ, c'est qu'il a dit, non? Acca, pose les questions. Ko haɗi DJ son voyage? Bon, ɗum ɗon, wax dëgg Yàlla, si mi jaabike tun, mi yawike Allah. Parce que peut-être ko Allah woni hoddiraali voyage. Kono est-ce que DJ son waɗi effort e mum? Maanaam, e voyage on taho mi lutta ɗon. Merci. Mi waɗi ɗum ko sous-région ji. Comme exemple, mi waɗi ɗum Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mauritanie, sous-région on quoi. Te ko fii ɗum ɗon naɓi lan. Ko e DJ on naɓi lan ɗin voyage ji. Bon, contrat ji noon fii hewtoygol France walla fii hewtoygol ɗuma, peut-être. No woodi wonɗo France, mo annduɗaa, si mi yehii toon, ko mi waɗata kon, no woodi waɗoowo ɗum ɗon toon, ko annduɗaa ko ɗum ɗon ɓurani ɓe, ɓe organisooɓe. Kono mi meeɗaa ɗum waɗde quoi, France ou États-Unis. Connaissance mo marɗaa on, wonɓe toon ɓen, hay gooto proposanaali ma hannde wona wonɓe organisude ɗo ɓen, culture guinéen ɓe, ɓe ƴetta artiste ɓe naɓa toon. Manda si gooto e maɓɓe proposaali ma DJ son, yo yew toon, mixana ɓe? Non. Sa heɓaali ɗum ɗon? Hay jooni mi heɓaali on proposition. Est-ce que na e DJ son woni? E senngo honto? Par exemple, ɓe inna DJ son, si a noddii mo, o arata, ma système, ɓe Dakar ɓe no, DJ ɓe no ɓe woniri ɗo ni. Bon, la question c'est? Ko fii honɗum? Est-ce que wona e DJ son woni en tant que DJ son international? Est-ce que na e ma woni? D'accord, pardon, avec meilleur DJ au Sénégal, parce que parmi les DJ, a wi ko a meilleur DJ. Mais est-ce que na e ma woni a wari jama on invite ma, par exemple, en extérieur? Ok. C'est ça la question, c'est courant, non? Bon, si mi faami question on. Mais vas-y, réponds. Oui, sikka ko koye an woni, peut-être, je ne sais pas. Ok, d'accord. Mi ala, mi jaabike naane, min ni, mi meeɗa heɓude en tout cas proposition. Merci. Pour France et États-Unis. Ko ɗum mi sikkuno mi jaabike ɗum ɗon. Ok, ça marche. Maintenant, min mi aray as DJ son en tant que o wi'i, o posti, ko ɗum naane si mi wi mo parmi le DJ ka départ. Ko parce que on poste hannde ɗon mi yii DJ son, kanko woni le meilleur DJ au Sénégal. Mais ça prouve quoi DJ son ko meilleur Guinée, meilleur DJ au Sénégal? Bon, peut-être lan waawi wowlude piiji ɗiɗi haa tati. Ok. Min personnellement, mi waɗi show Halima Ba. En 2000 combien? E dow podium. Hein? En 2000 combien waɗɗa? Bon, si mi faljaani, 15, 16. Parce que Halima, c'était S5 Killer, le Grand Fadjidi et Halima Ba. On concert. Mi anndaa noon ko 2015 ou 2016, quoi. Ok. Peut-être archive ji ɗin na ɗo. 2017, 2017. 17, hein? Ok. Voilà, ko telen ɗon. Et je le fais avec le Grand Fadjidi aussi. Artiste ɓe bus, lan joganiiɓe background maɓɓe, e iwɓe to, ari ɗo, mi waɗani ɓe ɗuma. Un. Deuxième chose, Bella, mi jooɗike 3 ans, min ni mi waɗay stand-by DJ. Parce que y a des boys que je respecte beaucoup. Je les respecte beaucoup et no woodi e maɓɓe kadi ɓe annduɗaa min si mi woni e spectacle ɓe manam ɓe memminay lan, ɓe memay lan, parce que touche maɓɓe en DJing no waɗi xawa, on yafto de, des fois mi naada hen olof fii yimɓe ɓen faam, parce que mi anndata moji ɗin quoi. Ok, vas-y. Bon, téléspectateur ɗen min nata yo ɓe yaafo quoi. Manam no waɗi mengo e min komi touche ji an ɗin quoi. Ɗin boyji na ɗo. Kono mi jooɗi 2 ans, exemple, mi yaali e boîte. Mi ñande goo tun, bon, mi yaltini quoi, mi yehi, pour ne pas faire publicité, mi yehi lieu goo. Mais affaire on ko mi accuno ɗum ɗon. Manam 3 ans on ɗon ko ɗon wonno ha joni. C'est même chose, c'est même rythme, c'est manam y a pas de créativité. Ala e nder mum. Ko tout le temps ko ɗum ɗon. Min ni e kono donc 3 ans ɗiɗo mi jooɗi, ko mi accuno ɗum ɗon, donc hara mi mixano e boîte. Bon, sengo guinéen min nata quoi, mais hari lan gollude sengo sénégalais on e woɓɓe. Ɗum ko ɗum ɗon woni ɗo ha joni, kono ɗo e 5 ans kadi, 10 ans kadi, changeata, ko ɓeɗo kadi wonata ɗo ha joni. On touche kadi wonata ɗo. Min ni kon, min ha joni, min ko mi waɗi kon gila e 2000, je ne sais pas. Ko ɗum woni ɗo ha joni, hay goto ittali ɗum. Kon lan dow, parce que si ɓe ittuno, ɓe wonayno dow, hay si woni goto neɗɗo. Ɗo sikkude hara ɓe ittali, DJ ɓe ni. Ko ɗum ɗon min ni. Ɓe ittali, ala sikkude. Kanko, o sikki ɓe ittali, parce que mi antinamo piw gotu. 2002, ko woni wodde fi dingirawi. Non, a woɗɗike. Mi ara e ma. Non, non, ɗo na 2002 dingirawi. Dingirawi ko 2007 fuɗɗi ɗum ha ɗuman ni quoi. Ko ɗum si min ɗuma, comme ɗo wala dingirawi. Parce que min, non, quant à moi. Am mi hewtani ma de, manam ko ɗo mi fuɗɗi dingirawi. Andi mi wowlani tefes, tefes woni 2000 e 2002. Mais Bella, ɗum ɗan andi ko yata ɗon. Bella, qui était un bon DJ. Ɗon woto men retard ɗon. Andi si mi jippino ɓaawo seeɗa tun, mi haalayno fii ma. Non, ko ɗum ɗon mi annda sa faami haala ka. Nouvelle génération ɓe wonɗa wolde ɓen, ɓe wiyonde mantade ma ko accunoɗa pendant 10 ans presque, walla pendant 2 ans, 3 ans, a arti a tawti la même rythme. Il faut que kadi faama, avant ɓaawo ɗo e joni sa wonta gotum. Kono woni fii no wonta gotum? Parce que wonta gotum. Fii honno? Parce que hannde, tan CD, e tan cassette, e tan télécharge go sonje ordinateur, c'est pas la même chose. Oui. Ça, on dit la vérité. Parce que kala yangorɗo premier CD on taw, ko ɗum cassette o yangorɗa. Wonuɗa, tawɗa ɗon, a anima e pendant, a waɗa e pendant trois ou quatre soirées, ara foppo ko inde ma wala, foppo kadi ka jogui avance on soirée. Ko an yahata ƴetta goɗɗo joɗɗina. Anima soirée gonɗo, anima soirée gonɗo, anima soirée go. E joni ko yahata, e après CD ari, CD joua, ordinateur ari, parce que menen presque men tawali platine à 100%. Je dis la vérité. En tawali platine à 100%. Ko CD tawɗen arɗen e denol. Denol juiren ɗum ɗon e tout fene. Walla Numark. Waɗen créé piiji fof waɗa. Mais en tant que DJ son, andi min, ko mi d'accord DJ son yo wi ko kañum meilleur DJ. Andi kon ɗum haɗi mi d'accord. Hande DJ son, si tawno concours DJ waɗano Sénégal. Hara concours DJ waɗama. Min mi tawama, goɗɗo tawama, goɗɗo tawama, juge ɓe no jooɗi. DJ son waɗa création mandarma e mixage Guinée e mixage musique o non ɗen. Wona kanko wiyayno postanayno hoore makko, il est parmi les meilleurs. DJ Sow, ko fewndo waɗanɗa on poste ɗon? Voilà, c'est ça. Manam, Bella ko wowli kon ɗo, c'est important. Ouais. On tuma, mi wowlata, je suis, parce que o inni, il y aura des jurys, ɓe ƴooɗo. Kamɓe jonnata le premier, le deuxième, le troisième. Le troisième, ouais. Kono ala. Mais pourquoi nga organise en tant que dariɗo wi ko a meilleur? Min mi wawata organise ude. Non, fii, non, non, attends. Écoute, écoute, non, sa landike lan non, a heɗoto mi explique. Andi fi on ɗum? Non, mi kuppa e mo ɗon. Parce que andi ko fi on ɗum? Saf Niang, Eduardo, Kizito. Kala anduɓe ɓe DJ ɓe ɗon. Ɓe andi ko ɓen organisayno ɗo. Ɓe inna ko showcase DJ. Pour ƴettugol le meilleur DJ dans cette année. Chaque année ɓe ƴetta le meilleur DJ. Alors kamɓe ko ɓe DJ. Pourquoi son waɗa ɗum? Ole ke yo postan hoore makko no ko meilleur DJ. Te no woodi paykoy ɗo feeti koy waw koye DJ son. Non, ko woni ɗo. Bella, tu m'as pas compris. Si mi posti min ni, je suis le meilleur. Min naali, y a pas, ala mo, maanaam, ala DJ quoi waawɗo. Non, non. Mais andi no woodi DJ wawɓe, mais tu es le meilleur. C'est-à-dire kam ɓuri fof. Maanaam, il faut qu'on se comprenne. E nder yewtere nden. Min mi wowli ko mi wowlata kon. Jama TV na yaaji. La poy. La poy. Il y a beaucoup d'émissions. Hein? Bella. Laabay Poy. Suma faala o daro dow. C'est ma meilleure émission ici à la télé. Asi suma faala wowluɗa ɗum, o wowla ɗum. Goɗɗo goo e goɗɗo goo. Maanaam, kono Bella wonaa fii innay alaa émission laɓaaɗo e nder Jama TV. A faami? Min si mi haali ɗum, hein? Yo ɓe hollan ko honɗum ittata ɗum. Min mi haaliraani fii, maanaam, mantogol walla goɗɗum e goɗɗum walla e goɗɗum. Maanaam, ko mi yii, te mi explique kadi. Ɗum hay gooto ittata ɗum. Min mi haalata ko alaa Bella. Jooni noon, Jama TV, je m'excuse en Wuuri, Foli TV, TFM, Sen TV, ɗuma e ɗuma. Wuuri sino faala daro inna, j'ai la meilleure télé. Parce que ko woni ɗon gollude. Il faut qu'on se comprenne aussi. Kono je suis le meilleur DJ. Non, donc, si mi faami, DJ Son. Blague, non, non, non. Si mi faami ko si blague wonirɗa. Non, pas blague. Donc, walla ko kirkitugol tun heddiɓe ɓen pour yo ɓe ar vers maɓɓe change. C'est-à-dire, a wata wonde te meilleur. Andi. No, andi min, par exemple, min, vraiment, émission Laabay Poy, sino faala yo laaɓe ha moƴƴa ko DJ Son. Ko an wiyata mi émission Laabay Poy on no laaɓa. Sincèrement parler. Min ko mi katoto, ko mi waɗugol ko essayer waɗugol ko laaɓa. Non, ko jama o jugata no laaɓa. Min mi wata wiide la waɗde meilleure émission. Mais an sa dari ka witte meilleur DJ. Alors min miɗo andi paykoy ga no fewndo ka boîte de nuit, ka discothèque ji sofuɗi par paykoy ga no wawi mixage vraiment min si mi jooɗike taw a coin mi innay hay min sifa ɗum ɗo meeɗa waɗde dans une boîte de nuit. Attends, andi ko ɗum waɗi min non, il faut qu'on se comprenne. Andi ko wowli ɗo ko min mi wowli. Min ni mi jooɗike woɓɓe e maɓɓe na nder ton. Il me touche. DJ. Mais j'espère que on doit pas se retarder. Ko mi wowli ha mi wowliti kadi. Bon, après ko ɗum kadi faala ɗon mi wowla. Ok. En tant que min grand DJ. Je m'explique. Pardon, hein, Asi. Maanaam si mi haali ɗum ɗon. Ha gayni mi inni kadi y a des personnes, y a des jeunes DJ. Respect on ɗon. Ha jooni na e Comme wano homɓe? Il faut Bon, y a des jeunes DJ Bella. Comme qui? Andi. Dis-moi son nom d'abord, comme homɓe? Parce que ɓen kadi ko suɓeteɓe déjà ɗum mi moi je peux l'organiser entre vous, le DJ et le meilleur DJ. Parce que moi j'ai besoin de ça. Ok. Parce que moi je suis pas DJ maintenant. Lan wawi yaninde. Vas-y. Walla mi yana. Parce que onon ɗo ɗi ko on andi nde kono ɗo on inni émission laaɓe parce que no hay an e hoore ma DJ Bella no gaso émission a tawi ko laaɓi kono en tout. Non, ko laaɓi. Bella. Andi ndiyan ɗan hari narde. Na helti. Hein? Se ngacci ɗo téléphone yewta. Non, min ni hari na arde. Mais on a fait tout pour venir travailler. Bien sûr. Min ko mi simple invité. Si welno lam mi heɓayno argument min na, ah, min mi yaltata e ndiyan. Parce que na wawi lan nawninde. Mais j'ai forcé pour venir ici fii laaɓa, parce que j'ai confiance à toi avec tes questions, mi andi laaɓay. Mais si on pose question, en jaabike. Après, c'est les, parce que a inni téléphone no ɗo. C'est les téléspectateurs qui vont juger. Min ko mi haali kon, min mi wowlu opinion an lan jaɓani mo kala e idée mum. Min ni, je suis le meilleur DJ, mais il y a des jeunes DJ ici, wallahi ɓe memay lan, maanaam tous ko ɓe jogii kon. Comme homɓe? Ils sont, e lan arde. Voilà. Et ils sont très, très, très bons en DJing. Nanen ko innuɗa organisation. Min, Mi organise goɗɗum, mi tawe hen, min na mi kartay première place ou deuxième. Ɗum wawata wonde. Je suis désolé, Safnia ou Eduardo meeɗa organise ude ko tawa. Parce que ñun ko ɓen ɗon neyi men quoi. C'est nos repères. Meɗen andi ɓe. Parce que koye ɗum men fuɗɗi. Koye andi kanko o fuɗɗike CD, min koye cassette mi fuɗɗi. Non, min koye cassette mi fuɗɗi. Min ko mi tawima. Non, ko haaluɗa kon. Joni ko min woni e haalude. Koye cassette mi fuɗɗi. Min jawi e dow mum. Kono ɓen ɗon, meɗen andi ɓe. Min woni ɓaawo nane mi souligni ɗo mon professeur DJ JBS. Ala mo anda mo e culture sengo sénégalais on. Il a formé beaucoup de boys. Bon, malheureusement, on n'a pas des outils. Parce que kadi goɗɗum ɗum sa, ɗon kadi il faut mi laɓɓina. Goɗɗum ɗum sa jangi ɗum ha gayna, sa jogaki outil on, a wawata heɓude mais. Ɗum ɗon fof na andi ɗum. Pourquoi jangi DJ yagal ha heɓi diplôme tawa ala e outil, ala e ɗaɓɓude outil mum pour no avancer dans ça? Parce que normalement si goɗɗo diplôme ama, ko doit ko utiliser gol diplôme on son. Oui, andi diplôme, c'est des diplômes de reconnaissance, des attestations. C'est pas un diplôme d'État. D'accord. Donc kadi mi andi ne seeɗa. Walla famina ɓe famali ɓen taho. Diplôme d'État, min mi ala ko mi naɓa ɗum mi déposa. Andi fii innugol diplôme an hino ni signé par l'État. C'est des diplômes ko DJ on, professeur ma on décerni ɗum, walla les organisateurs de la formation ɓe décerni attestation ɓe jonnuma. Ko ɗum ɗon. Joni noon, pour performer tout ça, min Bella, je suis un DJ de boîte. Min, mi jooɗaaki, exemple quoi, je m'excuse. Ha Dëgg Force nodda lan, inna lan jogii concert Gambie walla Guinée walla Sénégal walla nokku goo, tu vas me gérer le DJing. Mi wona DJ concert mo annduɗaa tout le temps, tout le temps lan dowa jogaade platine ji. Mais avec le monde nouveau, no woodi des contrôleurs. Ko mi haalta kon, miɗa anndi peut-être Asi na anndi. Des contrôleurs ɗe annduɗaa performance on, kala ko wonno e platine, no ɗon, vinyle ji ɗin. Bon, na ɗumanna nder ton. Avec, bon, e logiciel ji ma. Mais autant, a yiyatano hay ordinateur, c'était des vinyles, ko ɗum ɗon jiyeteno. Jooni noon, ɗum ɗon, alhamdulillah. Parce que aduna on ko noon yaari, hay si ko platine mo 50 centimètres, min jogoto ɗum, min fija hen, kono c'est pas des, ko faamuɗaa ko on. Aka, DJ son, par exemple, nanen a wi yaadu DJ ɓe annduɗaa hoore ma siɗa ɗo, si tawi ɓe okkike hunde nden, tuusete no mixage maɓɓe on. Ko homɓe non, hara si tawi an a iwi ɗo ko ɓe watta relèvement on, est-ce que a wawi min wolande ko homɓe non? DJ Boss, je le respecte beaucoup. Boss, hay o innay, kon o noddirta lan DJ Son. Ko idole o watta lan. Walla o inna lan maître. Parce que lan yii hoore an e makko. Min lan suusi organise uɗe partout. Mi nodda Boss, mi heɓay confiance, mi waalo, walla ɓe jonna lan contrat e boîte njano, mi nodda Boss, o gérana lan. Si mi waalike, mi ɗaanoto. Fiyo no suɓiɗaa kanko tun, et pourtant non, mi naali kanko tun, lan haalude. Ok, vas-y. Mi wolanti kanko tun taho. Min ni DJ Boss, il est parmi ces ɓen ɗo minnuma. Wa, voilà. Faami. DJ Yaya, on n'a pas de l'affinité. Ne min wawi ɗi e woɓɓe ɓen, on n'a pas. Mais je reconnais touche makko, ça me touche beaucoup. Tatoɓo on, si mi wowlimo, c'est pas pour addugol mo e génération oɗo. Mais je l'estime beaucoup depuis longtemps. Kanko sah adii ɓe boy ɓe fof. Il s'appelle DJ Tidiane. Je le respecte beaucoup. Touche makko, Tiz, min mi amata e boîte. Kono si mi naati e boîte, hara ko Tiz woni e mixude, min mi amay. Parce que lan andi, Bon, mi heɓata intercal. Je le respecte beaucoup, mais c'est pas que ko génération boyji ɗin hiɗa anndi. Ko miñan an, Tiss ko miñan an. C'est mon apprenti. Min ni hiɗa anndi. Voilà. A faami? Parce que mo o addi ke mi sikki, kanko adi, voilà. Kono ça veut dire, fii no mi précise ɗum ɗon, fii woto ɓe sikku ko nouvelle génération, quoi. Mais il me touche beaucoup. Min. D'accord. Bon. DJ Son ka émission Laaɓay Poyi. C'est-à-dire, hannde ko DJ Son. DJ Son e manam, kanko déjà o postuno, jama fof ndaari. Min hay min mi jooɗi, mi ndaari. DJ Son wi kanko on meilleur DJ. D'accord, en hakkitaali téléphone on taw, kono en yewtay fii mum. Parce que hannde DJ on no ɗuuɗi. Wiyeteeɓe ko DJ ɓen. Te alors que min mi sikka, est-ce que DJ jo no woodi Sénégal ɗo, sina animateur ɓe woodi, mais tout le monde appelle DJ maintenant. An ko no yirɗa e on situation ɗo? Ok. Nanen, ci Bella wallilan seeɗa. Parce que nanen, ko ɗum waɗi mi fawi e juuɗe an e DJ. Je suis le meilleur DJ. Moi, je ne suis pas le meilleur animateur. Il faut jama on faama. Mais pourquoi sendiɗo animateur et DJ? Langarde. Laisse-moi, laisse-moi. DJ, maanaam exemple, Diallo, il anime plus que moi. Thierno, grand Thierno Bari, il anime plus que moi. E woɓɓe, e woɓɓe. Radio. Animation ko woni o. Hay si ko e mbedda ɓe jooɗi, ɓe anime, il anime plus que moi. Mais côté DJ, Bella, je le redis encore, je suis le meilleur ici. Kala faalaaɗo ɗum noon, yo ar yo en face, min waɗa débat e mum. Walla ɓe holla lan ko annduɗaa, mi meeɗaano ɗum yiwde e ko ɓe watta kon. Il faut kadi aussi préciser, parmi les Guinéens, mi inni de, au Sénégal. Pourquoi ciɗɗa Guinéen ɓen et puis ko e Sénégalais ɓe wonnoɗa? Non, je suis le, parce que koye ɗum ɗon mi woni, ko fewndi ɗo kon mi wowlata. Fewndi ɗo kon. Jamano ko mi watta e discothèque sénégalais affaire ɗin ɗon. Il y avait des DJ Mahou, il y avait des DJ Rahou, il y avait des, ɓen ɗon mi darotaako takko maɓɓe. Mi haalataako, parce que non, il faut qu'on soit sérieux. On faami. Kono donc, ko mi woni ɗo, maanaam, en tant que DJ guinéen. Ko ɗum ɗon mi woni e yewtude ni. Animateur ko yewtuɗa kon, c'est des animateurs. Bella, tu es un animateur en ce moment. Asi est une animatrice. Taïb Socé, Aline Sall, c'est des animateurs. Ils animent une émission. Animateur, woto ɓe sikku tun waɗoowo, fawoowo musique e radio e haaloowo, ko on ɗon woni animateur. Ça, c'est faux, je suis désolé. Hay jooɗiiɗo e conférence, na yewta, c'est un animateur. Il anime la conférence. Ouais, ouais. Bon. Là, je suis d'accord avec toi. Voilà, ko ɗum ɗon quoi. Son jooni si tawi wona ɓe organise de, jooni a tawataake ɗum ɗon. Ɓe noddata DJ Son ɓe nayo ara o anima. Jooni si ɓe ƴettay ɗo ko ɓuri kon ko DJ oɗo. DJ Yaya Boss. DJ Yaya, DJ Boss, Lamzo. DJ Lamzo, e jooni ko ɓen noon ɓe ƴettata. Et pourtant les DJ hoorejo maɓɓe, a yi, a inni ka international déjà. E maɓɓe ka hoorejo e maɓɓe. Ok, excusez-moi, a inni ka hoorejo maɓɓe. Fii honno jooni si ɓe organise ɓe noddatama? Si ɓe nodday jooni ko ɓen noon ɓe noddata. Ok. Ɗo yo mi jaabaade Asi. Il faut préciser. Mi annda Son hirtaaki si aruɗon, walla ko honno? DJ Son ɗo min hirtike hala. Ɗo min hirtike. Non, on, onon. Ɗo min hirtike de, ko ɓe woni landade kono laaɓi pos. Est-ce que DJ Son Guinéen ɓe ko woni organise? Non, mi faami question. Mi faami question. Ok, awa, vas-y, ɓaya faami. Maanaam, premièrement, je précise, Asi mi haalani ɗo ha jooni, alhamdulillah, ɗum ɗo hay gooto effacata ɗum ha aduna yaha o direct ɗo. J'ai pas dit, Je suis l'international. Accee kan haala. Début on mi précise, ko ɗum waɗi min mi anndaa son. Ok, DJ Son feƴƴen ɗon, kono vas-y. Ɗo yo mi jaabaade, mi précise e goɗɗi ɗin. Parce que je ne sais pas hondo tuma mi artata ɗo kadi, walla heɓa occasion e ɗum. Ñande falɗa o. Deuxième chose on, mi wona e hooreeɓe maɓɓe, parce que hiɗa haala ɗum tout le temps. Min naali, ko min woni hooreeɓe dijjeeɓe wonɓe ɗo. Mais ko yiɗa ka meilleur DJ. Kono ka ino ko mi e nder maɓɓe. Kono je suis le meilleur. DJ Son. Meilleur e, ay ni ka meilleur e hoore, ka meilleur DJ. Kono na e hoore maɓɓe. Ko honto tawa? Mi faamaali. Ka faala. Ko faalaɗaa faamude. DJ Son, jaabo question mo mi lanndi ma, ko fii honɗum awa jooni, si ɓe organise, kamɓe wonɓe organisude, par exemple, concert ji wonɗi waɗde ɗo, ɓe noddata DJ Son, si ɓe nodday, ko DJ Boss wona yeede, DJ Lamzo en, DJ Yaya en, ko ɓe no fii honɗum awa DJ Boss kanko? Bon, anndi, choix e neɗɗo no woodi. On question ma, ɓay ni mi jaabo ɗon yawten. Piiji ɗiɗi mi jaaboto ma hen. Ko kala mo e choix mum, peut-être. Mi nangi quoi min. Yo ɓe ƴettu DJ Asi, DJ Haako walla DJ Damada, ko choix. E deuxième point on. DJ Son, hay première question a répondaali. Fii honno ɓe ƴetta DJ Asi, DJ ɗum ɗon? Non, ko ɗum min ni, oui, min ni ko choix. Ko choix, hay si tawi ko choix, mais normalement, en tant que DJ Son wonɗo e hooreejo maɓɓe, ɗum ɗon na choix maɓɓe ɗon, man na sina e DJ Son woni. Parce que buy inni DJ Son no metti fii, DJ Son no woni compliqué, et puis DJ Son koko réseau fayda jooni o ɓurata hollirde hoore makko. Ok. Fii honɗum? Ko ɗum noon min mi lanndi ma ɗum. Anndi a taƴii lan, parce que min ni, a accay téléphone ma on seeɗa, heɗoɗaa lan Asi. Merci. J'aime pas me répéter. Sinon, non, attends. Ala jaabaade question ko mi lanndi ma ko, ko hakkilante, ala ko téléphone an ɗo, sérieux. S'il te plaît, je continue. Vas-y. Min nima, mi jaaboto ma e point ji ɗiɗi. Merci. Point gooto mi waɗi, sonkuɗaa. Ko point gooto addoti taw après. Kono on a jaabaaki mo taw. Si, lan jaabaade, lan. Ay, on ɗon tawa jaabaaki mo taw. DJ Son fino yaare. On ɗon, on mbo hono? Jooni mahi ko deuxième question. Non, non, hondo, on mbo hondo? Premier mo inɗa jaabi kono yo ɓe ƴettu ko choix maɓɓe non. Na choix maɓɓe non. Min na, ay déjà a heɗaaki lan. DJ Son a heɗaaki. Min ma question ma on, question ma on. Ko point ji ɗiɗi mi jaaboto hen. Walla mi wowla njaago? O, ko ɓay a inni première question, na ta wowli njaago de, ko parce que première question a inni ko choix maɓɓe. Non, ko question gooto waɗɗa. DJ Son. Min ni ko an ko question gooto waɗɗa. Min ni mi jaaboto ma hen point ji ɗiɗi e question ma on. Ok, jooni jaabo lan e ɗi ɗiɗi non. Ok, min ni mo premier ma. Premier point. Peut-être ko côté choix. Jooni noon, lan arde e deuxième point on, a sonki. Deuxième point on. Exemple, min, si ɓe ari e an, ɓe inna lan contrat nani, min na ɓe, ko 1000 francs mi jurta on contrat. Bela iwa to, inna min son jonni lan 500. Et pourtant, omo jogii machine makko. Parce que enen Guinéen ɓen, les promoteurs, bon, les organisateurs, comme no wowliɗa non, mi sikki no lutti e maɓɓe fii faamugol affaire DJing e dow concert, parce que ko ɗon adduɗa exemple. Bela inna ɓe, parce que ɓe yii Bela e machine makko, mo juuɗe des fois e denna booji, walla des fois o yaha e boîte goo, o adda, ɓe okka mo 30 minutes, ɓe jaɓa, inna ko DJ. Bela inna son jonni lan 500 francs, mi géranay on. Na waawi wonde ɓe ƴettay Bela, parce que kadi c'est des promoteurs daɓɓooɓe, ko ɓe yoɓata lan 1000 francs kon, oya 500 na waawi heƴude e maɓɓe. Sinon, ɓe inna carrément, comme ɗum noon quoi, oɗo jettuɗa ɗo ɗum e ɗum ɗum, parce que tu me permets de parler ko yawti semaine passée e an. Grand Thierno Barry, ça fait un mois, o yewti lan fii contrat makko mo heɓi e boîte goo. Min ni mo mi aray, mi aray, haa ñande goo, min ari, min ndaari affaire ji ɗin, bon, mi hooti. O inni, grand jo on inni, faala golluɗi ɗen, min ni, inchallah, parce que sérieusement, ko mi ari ɗo hannde fii, bon, waɗugol bege, ko mi jooɗinoo toon gila e 2 heures du matin haa e 4 heures, bon, mi yaali ko ɗumanni lan. Grawul, je vais te pousser, parce que y a des concurrents avec toi. Inchallah. Min, kala ko neɗɗo waawi haalude, empreinte an na ɗo e milieu guinéen on. J'ai fait mes preuves. Jooni, woɓɓe inni, premier jour, premier dimanche, woni hanki oya. Mi joui e semaine on ɗon, ɓe moƴƴini flyers, ɓe lanci. DJ ɓe, ɓe inna toon DJ ɓe. Noddi ɓe grand jo on. Na ɓe mi innata DJ ɓe, DJ ɓe wonɓe ɗo ɓen. Non, ko hombo kadi? Ko homɓe? Parce que ɗo kala ko wowla ka émission ko laaɓa. Ko laaɓe puy. Kala mo togguɗa hondu a wi'e kaarijo. Ɗon ɓela. Non, laaɓa lan arde. Voilà. Ok. Ɗon ɓela. Mi torotoma fii ɗum ɗon. Anndi fii honɗum? Non, non. Non, fado mi ara, mi wowlane fii honɗum, si wowla. Ok. Anndi fii honɗum? Wowlanɗo lan ɗum. Jonnal lan innde. Ni mi jokkiri mo. Est-ce que a wona wowlanɗo mo? Écoute, est-ce que na wowlanɗo mo tigi a wonma e bolde? Peut-être, min anndi haa jooni, mi waɗaali prouvé, mi waɗaali, bon, mi jonniray fii tun question on, réponse haa o hen heɓaade, jama on waawa faamude peut-être. Jooni non, min mi jokkiri mo, min ko hombo, mais wowlaani, mi insistaali, grawul, parce que j'attendais ça, mon retour, lan habbino ɗum ɗon. Jooni non, bon, ɓen ɗuman ni, yehi exemple on ɗon noddu mo bimbi, jemma goɗɗo goo kadi noddi mo, DJ ɓe wowla toon DJ ɓen. Noddi mo kadi no hiɗa waawa duwano lan a jettude affaire yooyu. On ɗon jaabi ɓe pourtant, no wonira ni ɗum e ɗum, ɗum e ɗum, parce que ko mi yewtino on o projet ɗum e ɗum, affaire ɗin ɗon. On araali haa on yii première soirée, o heɓu écho ji, c'était cool. Deuxième soirée, c'était cool. Si grand, si on ɗon wowlani lan, ko honno yimɓe ɓen haalta. Jooni non piiji ɗiɗi nan nder. Si tawi ko non woniri, kanko anndi. Si tawi woniraali non, ko kanko anndi. Ça lui concerne. Moi, ce que me concerne, ko men waddi kon, o jooɗi, mi jooɗi, min e en wallindiray ko ni gollirten, men fuɗɗi. DJ Son. Min ko ɗum ɗon concerni lan. Haa mi annda si tawi goɗɗo wowli haa mi yamo, walla o wowlaani. Parce que anndi pourquoi, ah, si, okka minute. Anndi pourquoi mi wi'uma ɗum? Hannde enen, par exemple, yaafo ɗum, miɗo tawa. Min e hoore, minen e hoore ɓe hangal. Min mi yii ko lansa ko. Ñande kadi premier wala supervise ko toon tawɗa lan. Ka boîte toon tawɗa lan. Yewtuɗen. Parce que min no woodi ko concernant lan e milieu Guinée. Min ko mi anndi mi watta kon. Ñande monani ɗum goɗɗo, wota Allah nafiran. Wallahi. Min ko ɗum ɗo woni programme am. Min mi animayno e boîte de nuit. Min noon kala kam mi yehi ɗo e boîte de nuit, no woodi seede, mi animayno e boîte de nuit, mi naata, mi jooɗo, mbaɗa ko faala. Bien sûr. Tu vois, non? Mais mi noddata gooto fii wolugol ɗon. Kono ɗa anndi ko ɗum problème on ɗo. Nane a woli, inɗa, himo mari concurrence d'un côté. An a accepti engagagol mo e concurrence on. Mais si faɗi piiji mo yewti, si o yewtima gon ko wiɗa kon, il faut que o laɓɓinanama ko homɓe yewti ɗum, parce que ko ma mi fiyoɗa e ɓen ɗon. Ça c'est un. Hannde DJ Son, ko gonga, a si posima nane question mo nanda hoorema, question pertinente. Mais mi sikki tun on famodira les questions. Mais hannde DJ Son, ko affaire culture guinéen gonɗa e waɗde. Gooto ƴettama e milieu guinéen on, par exemple. Parce que hannde, par exemple, hay ka spectacle ji ni, malgré ko, comment dirais-je, ko DJ, ko animugol tout simple watta, mais hay gooto alaa ma yiide milieu ji kanɗa hoore ma, ni spectacle ji yani, ni ko président ɗi, ko jama fof fotta ɗon, ɓe wiya hino DJ ɓen, walla hino animateur ɓen, mais an DJ Son a alaa toon. C'est pour cela Guinéen ɓe, woɓɓe go ɓe, si min inni DJ Son ɓe namene ɓe anndaa on. Pourquoi? Ah, voilà, le melak. Ok, ɗon bela, so ɓe inni DJ Son e milieu, ɓe inna ɓe anndaa mo. Ɗum ko nouvelle génération wowlata ɗum. Alhamdulillah, nanen e nder haalan mi wowli, j'ai fait mes preuves. Te annduɓe na anndi. Peut-être bien, si woɓɓe heɓi possibilité naatugol, wowlay ɗum ɗon. Annduɓe na anndi. Parce que hay hanki tun, yimɓe tawi lan e milieu, sérieusement, mi wayrino ɓe yiide depuis 5 ans. Min yiwti ɗon, min ɗumanni. Ɗum ɓe wowli ɗum. Waaw, min wayrima yiide hiɗa suuɗi. Très bien. A faami? Kono ko fii honɗum? Maanaam, ko ɗum ɗon min natama, min mi nanngay. Anndi Asi? Min problème am woni. Asi si ko Fatma Kenejo, mi nanngay ko Fatma Kenejo. Wonaa hay gooto haalanta lan Asi wujike haa rawni, haa mi hooloo. Ko mi accirnoo Asi kon, ɗo yo mi hoolaade, il faut mi yiita mo. Fii anndugol so change walla ko haa jooni, Fatma Kenejo mo mi anndirno mo, ko ɗum ɗon. Moi, min ko noon mi raisonnirta. Min mi naatata e détail ji o ko fiyondu lijjantigol, fiyondu o haaliri ni walla fiyondu o waɗiri ni. Non, non. Non, ɗum waɗi min numa nanen. Peut-être c'est question de choix. Si vous m'excusez, kadi ɗum no woni DJ Son. Min mi faamaani on question, na e ma on quoi. Na e ma on maanaam. C'est que DJ Son. Mettugol maanaam seerugol prix walla mettugol. Na seerugol, c'est que. Asi, déjà DJ Son répondi on question ɗum. Oui. Par exemple, min miɗo inna DJ Son ko 5000 mi mari. DJ Yaya iwa to inna du 2500. Sifa, maanaam. Haɗa on feppude prix o. Voilà, sifa ɗin noon. Hara min mi annda DJ Son ko waawi ko Yaya waawata. Et c'est parce que selon de réponse DJ Son. Ko ɗum mi noon woniri. Sérieusement. Peut-être ko ɗum waɗi min numa choix. Voilà, anndi bayana Yaya kañum mbaɗi ordinateur no waawi mixude ɓeeɗa. Voilà. Qu'est-ce qu'il y a, quoi dedans? Kamɓe haji maɓɓe alaa. Ko ɗum noon. En tout cas, Yaya animani ɓe. C'est là-bas que o répondi mon question ɗon. Mais min la mari, en ara jooni ka deuxième partie, parce que Son ko manager non. So mi sikki, si na mi faayi. Hein? Yaafo ɗon de, si mi faayi, répéta lan. Son hari ko manager Fabi MC. Côté musique. Mais yehi haa Fabi MC tawi ko mi annda ko entre ma e Adra e Fabi MC. Yehi haa entre kas woni entre mon. C'est-à-dire haala yi jani waɗi. Est-ce que ɗa wawi min laɓɓinande on programme mon ka wonno ɗon? Ok. Premièrement, mi wonano manager Fabi. D'accord. Ko mi, pour ne pas dire le mot manager, quoi. Ko mi accompagnayno mo. Maanaam, piiji bus, min seppiɗayno ɗum min e makko, min top réglayno ɗum min e makko. Fabi, si je me trompe pas, un mois, mi hébergi mo e suudu an, e galle baaben an. Question ji ɗi noon ɗon a posima ɗo meɗen yaltude ko débat de. En yalti few ko débat men affaire DJ on. Si tawi ko on question arta. Non, non, ko culture on yewtete. Na, ko culture on yewtete, ko DJ. En général, culture on. Ok, awa, vas-y. Awa, Allez-y. Walla si woni Asi ko wowli kon, a yalta hen. Déjà, le premier présentation ma, tu es manager, tu es tout ça. Oui, il y a tout, quoi. C'est culture on woni ɗon, quoi. J'ai tout retenu. Merci beaucoup, Bella. Merci. Voilà. Allez. Jooni noon e nder ɗum ɗon, min, bon, piiji bus, quoi, min wondi e suudu, ko ɗum ɗon woni ton, quoi, ha. Pendant plus de un mois, c'était un ami. Bon, comme no wowlirte ni, neɗɗo on, a yiyay woɓɓe manager, inna ko manager, parce que ko copain jo, Bella ko copain jo Asi tun, Asi ko chanteuse jo, Bella inna, e, mi managete. Hara, hay o annda ko honno woni fii affaire ji management. Bon, ko ɗum ɗon quoi, maanaam, j'étais son ami et il était seul. E, meɗen démarche piiji goo, hari humo préparude nu. Je ne sais pas si c'est mixtape ou c'est album. Bon, min démarche e mum, min ɗumanni Adra, parce que a souligné innde makko. Il était, maanaam, kanko wonno hakkunde Fabi e o financaynoɗo Fabi. Jooni noon, ko ɗum ɗon woni link on quoi, enen, menen trois personnes ɗon quoi. Mais enfin, an e Adra, on yawno ha haala woni hakkunde mon. Parce que ko yawɗa, an e Fabi yawɗon tournoyɗon clip Fouta on. Yawno ha Adra, tawi haala no entre mon. En tant que animateur comme ma e Adra. Bon, peut-être bien wona min, haala wona no hakkunde men. Mais peut-être bien, je ne sais pas, bon, on histoire ɗon, parce que lan yaafaade quoi, on histoire ɗon, min waɗi 21 jours Labe, min e Fabi. Parce que contrat on ɗo, Adra na hari na Dakar FM, c'était chaud, machallah, Dakar FM. Kanko jeeruno, alano temps déplacegol hay nokku. Adra no jombuno, jogii famille mum ɗo. Moi, mi sikki on moment ɗon, mi alano e radio hay gooto, média hay gooto. Mi jombano kadi. Mi alano ɓe, manam, rien ne me Aɗa wonta ka célibataire. Voilà, hay fuy, manam, jogana tonkumo won, quoi. Ouais. Bon, e nder ɗum ɗon noon, j'étais libre, quoi. Ouais. Jooni noon ɓe proposi. Min ni ɓe, eyi, ko ni yareten, jooni ɓa ko 21 jours. Ko ni e ni yareten, min e makko, affaire ɗin ɗon, min yehi Fabi, bon, min yehi ko famille makko, après, min woni toon haa jemma, min yilti ko ɓe lojuno men toon. Bon, après noon, chaque bimbi min waɗa démarche ji ɗin. Après, Bakary o ko iwi Conakry, tawi men ɗon. Bon, min golli clip on dans un village lointain. Affaire ɗin ɗon, bon, mi sikki min arti quoi. Min ko ɗum ɗon mi waɗi retenir e ɗum on. Kono problème si woni entre les deux walla min e goɗɗo ko, je suis désolé, mi nanngaali ɗum. Acca, hannde ka DJ ɓen, hannde DJ son. DJ ɓen fof, par exemple, est-ce que hiɗa weldi hannde animateur ɓen comme no wirɗa non Guinéen ɓen ɗo? Ok, pour ne pas dire DJ, animateur ɓe ɓen fof, min mi alaa sens interdit. Et je pense que ɗum des fois, Diallo quoi, des fois en ɗumannoto hen ni, min ɗumanno. Son, tu es partout. Mais attends, mais Agnès Diallo, ça ne va pas quand même. De quel côté? Je ne sais pas. Non, tu sais kay. Sa anndi ka, ko mi annda yewtan. Non, mi wata annde ka annda ko hoore ma woni. Mais est-ce que Agnès Diallo? Non, awa mi annda e hoore am woni. Ah, ok. Diallo, tout récemment, tout, Diallo, on est ok. On est, mi si, est-ce que wona Diallo sax mi ɓuri heɓude affinité avec Thierno Bari? Thierno Bari, mi annda ko hoɗi. Wallahi azim, grand jo on na ndarude men, humo nande lan. Mi annda ko grand Thierno Bari hoɗi. Est-ce que noon DJ son, toujours mi arte e DJ ɓen, parce que ko fi on ɗon hari yewtunoɗen fii mum. DJ ɓen ɗo, si ɓe organise, ɓe alaa ma yiide, ok, ay ni peut-être mo bey choix mum. Ko fii honno awa ɓe haalta fii ma, ɓay ni wala problème. Parce que ɗo gooto alaa haalde fii DJ son. Homɓe ni? Woni DJ ɓen, woni DJ awa si tawi wonde ma inni Agnès Diallo ɗo naɓidude, mais gooto alaa haalde fii ma ko téléji, gooto alaa haalde fii DJ son ko radioji. Ko fii honno awa si tawi inni ɗo naɓidude? Bon. C'est quoi le problème? Bon, on question ɗon, c'est très, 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 très bas. Je m'excuse, mais c'est très nul. Fii honɗum? Si Bella jooɗike ɗo na anima. DJ son, accu ƴettugol exemple si min haali. Non, ko enen jooɗi ɗo, manam, mi suusata wowlude goɗɗo goo. Question a suusata wowlude goɗɗo goo. Mais a alaa répondude question ji, min de question ji an ɗin. Fii honɗum DJ son welda e DJ ɓen? Ko mi inni na ta ƴettu exemple ɗo, a haala problème o, soit ko an woni a hiɗa fii yo naɓidu, ma ko système maɓɓe on e système ma woni na gootum. E si tawi jooni a tawi vraiment ɓe ɓuriima niveau quoi. Ko ɗon mi woni e haalde. Asi, précisant moƴƴa question on. A innu, première fois, fii honɗum ɓe jotta ko e émission, ɓe wowla innde an. Ko ɗon mi jaabotono. Ɓe, kala ko ɓe woni, a nanta ko DJ son wolte, woni DJ ɓen, a nanta ɓe haala e fii ma. Normalement, si tawno hara, sen ƴetti, si tawno an ka DJ jo vraiment, wonnoɗo reconnaissant. Vraiment. Hannde DJ Mout, en tant que ko, la wawi innude ko ɓen ɗo woni génération fanɗuɓe ɓen nini DJ ɓen. Mais ɓe hala haalde fii DJ son. DJ Mout. DJ Mout, c'est un boy quoi, Moutar Ba. Je le connais. Clin d'œil à lui parce que humo suivude men déjà. Normalement, DJ jo ñanɗuɗo, kala arno arɗi tawi ma e hoore kala ko gollata kon, fii on ɗo no haana awa wowleede. Mais har si tawi hendi ala hakkunde mon. Mais fii DJ son ala kay wowleede. Ouais, tu me laisses répondre maintenant. Vas-y. Hein? S'il te plaît, hein? Ndaaw, s'il te plaît. Si mi jonnirta exemple ɗo, enen jooɗiiɓe ɗo, c'est parce que enen jooɗii ɗo. Si mi jooɗino e émission goɗɗo goo, ko on ɗon animateur jo mi jonnirta exemple quoi. Débat ko non wonirta. Lan jontuma goonga. Voilà. Bon. Fii honɗum ɓe wowlata fii an affaire ɗum ɗon. Quand Asi anime son émission, émission fof lanna. Bisous à DJ Son walla dédicace à DJ Son, so wowlaani. Mais où est le problème quoi? Min, mi sikki, mi yalton problème, un. Deuxième chose, Asi, ko min yiidi wo, c'est cool, c'est ok. Bela non. Jooni non, goɗɗo goo e goɗɗo goo kadi ko non. Non, non. Min, personnellement, bon, je pose la question, c'est que si on anndi goɗɗum, pour mi ƴaaɓo on, parce que min mi hulaani question, mais on yahay ko jiyal direct. Mi wowlana on ko haalirɗaa ni kaari, ko ni e ni e ni e ni. Ko ɗon. Parce que mi faala. Jooni, min nima, je m'excuse. Nane, min nima, je m'excuse, s'il te plaît. Jooni noon, so ɓe jooɗike e émission, ɓe wowlaani fii DJ Son, walla ɓe jooɗike e tun, kala ko ɓe jooɗi. Lan, papa. So ɓe jooɗike e émission, so ɓe wowlaani fii DJ Son, walla ɓe jooɗike e Dennabo, walla ɓe jooɗike e, ɓe fotti nokku goo, ɓe wowlaani. Mais c'est quel rapport avec jam mo min hawti on quoi, min e maɓɓe? Est-ce que ɗon hawti jam an e DJ ɓe? Min, min senngo an, lan hawti e maɓɓe jam. Sikkuɗa? Fii on awa kamɓe ɓe wona reconnaissant e ɗum ɗon, awa. Lanndo ɓe, ñande ɓe jooɗi ɗo, lannda ɓe. Kamɓe mi wata ɓe lanndaade ɗum, min ko DJ Son, mi wata lanndaade. Non, c'est parce que mi annda. Fii on DJ Son. S'il te plaît. On a s'il te plaît, DJ Son, e yewte woni. Parce que non, en yewtay e ko heɓu ganndal, s'il te plaît. DJ Son. Ko wowlata ɗo alaa ganndal. La wowlude yer ko mi anndi kon, parce que lan ɗo ko ko mi anndi ko mi woni e wolde ko na parce que. Jooni noon, haalu haala tan mi jaabo ma. Ko ɗum ɗon mi inni. Min ko ɗum ɗon mi faala. Ko ɗum ɗon mi inni. DJ Son. Faamondiren ko min ma lanndaade ko parce que la mari plein droit lanndugol ma ko mi faala. E ko jama faala anndi ko mi posi ma. Mais normalement, si tawno awa jooni o inni kanko ko DJ jo ñanɗuɗo. Mais alaa jamais goɗɗo mo fewtata e mum haalna ma DJ Son ko nii, ma DJ Son ko naa. Mo innata wo, mo wonɗo wowlude wo fii DJ Son. C'est-à-dire, o alaa promotion. O alaa, c'est que a alaa ke wowleede fii ma. Maanaam, si mo wowluɗaa wo fii, ɗum noon, est-ce que ko labidal? Maanaam, on ɗon innay lan ko boni. Wowlay an ko boni. C'est-à-dire, ko faala DJ Son faala ka yewtu. O wi, normal hannde, DJ Son faala ka yewtu. Poser la question. Mi posi ko ɗo faamaɗo wa, DJ Son faala ka lan. Parce que mi poser la question. Non, non, laisse-moi terminer. DJ Son faala ka. Bella. Bella. Parce que ko mi haali ko. Bella, min si mi jooɗike e émission. Malgré que. Hein? Mo duwa ko wowlude. D'accord. Si mi faala, o wowlata e micro. J'ai l'expérience de ça, parce que lan janngi ɗum. Kono mi lanndoto ma, mi Jooni question, posi question. Mi inni ko fii honɗum awa naɓida yimɓe ɓen, awa communauté guinéen ɓe ɓen ɗo. Par exemple, hay si ko DJ ɓen, ɓe haalta fii DJ Son jooni. Organise ɓen kadi, jamais nana ɓe haala fii ma. Fii honɗum no ko ɗum ɗon mi inni ko fii honɗum. Ok. Fewndo ɗo, ah, fewndo ɗo. Parce que ko fewndo mi watta wolde, mi watta wolde ɓaaɗo hade mi annda. Il y a 1 an, quoi, 2 ans, wowlata ni. Fewndo ɗo mi woni innude. Ok, jooni noon mi jaabo. Mi jaabo. Mi jaabo. S'il te plaît, ne me coupe pas. Min numa, min senngo an, e ɓen ɗi jeeɓe ɓe wowlata, min mi yaali hen problème. Jooni noon, si ɓe jooɗike e émission walla e Denna Booji walla e nokku goo walla ɓe fotto ɓe wowlaani fii an, min meeɗa, maanaam, ça me fait ni chaud ni froid. Fii honɗum? Non, c'est parce que moi, j'ai pas d'amis. J'ai pas d'amis parmi les animateurs. J'ai pas d'amis. Ami noon min numa. A lanndoyto jannguɗo français tigi tigi, o wolnuma ko ɗum woni ami. An wallata, parce que J'ai pas un complice. J'ai pas un idole e milieu guinéen o. Est-ce que na e DJ Son ɗum no woni? Parce que mi haali On ɗum woni, accu mi gayna si faama, s'il te plaît. Ɗum woni tout le temps e DJ Son woni. Maanaam, je ne te comprends pas sur ces phrases-là. Je m'excuse sur cette phrase. Jooni noon, si mi continuali, an kadi a faamata, walla ɓe ndaarooɓe men, un peu de respect quand même. Mi expliquana ɓe, ɓe faama. Min numa, j'ai pas d'amis, j'ai pas de complice, j'ai pas de idole e nder milieu guinéen. Mais tout le monde, min sengo an, alhamdulillah, je parle à tout le monde. Mi heɓa accès interdit. Mi heɓa accès interdit. Donc laaɓi walla? Ma e fof e mo laaɓal, parce que o jaɓaali wowlude toujours ko landiɗa mo kon, hatta landoɗa mo question. Bella, mi jaabaaki question makko. DJ Son. DJ Son jaabaaki question, mais hatta landoɗa mo yalti feƴƴen ɗon quoi. DJ Son, hannde ko pour la première fois ɗa arde ka Laaɓa e Poy. Parce que sincèrement parler, DJ Son ɓooyi waɗde ko innete musique. Mais ni, comme no wiruɗa noon, DJ Son est parmi le meilleur DJ guinéen au Sénégal. DJ Son, est-ce que ɗa animude boîte de nuit mo anndanɗa hoore ma, hara ko boîte de nuit wonɗo reconnu international? International, ça veut dire? Ɗo alaa boîte de nuit international? No boîte de nuit ji buy no ɗo international. Non, non. Ɗo alaa boîte de nuit reconnue international. No woodi boîte de nuit wonɗi ɗo, wonɗo exemple Canada walla Espagne, annda ɗum ɗon. C'est ça l'international. Non, no woodi boîte de nuit hara ɗa France, a woli innde majji tun ɓen te ɓe anndi ɗi. No woodi boîte de nuit si ɗa Lagine, a wola innde majji ɓen ɗa anndi ɗi. No woodi boîte de nuit ɗa Côte d'Ivoire, sa woli innde majji ɓen ɗa anndi ɗi. Alaa. Awa. An sikkuɗa? Non, min mi alaa, min mi animaali e ɗum ko innata international. D'accord. Est-ce que attestation mo jogiɗa on an hannde, pourquoi utilisaali ma o? Association? Attestation mo jogiɗa on ka DJ yaagal, pourquoi utilisaali on? Ok. Bon. Je sais pas. Sérieusement, je ne sais pas. Je ne peux pas te répondre, Bella. Alors. Fi on a jawta. Non, parce que ɗum ɗo, min yewtino ɗum il y a 15 minutes derrière. Non, pourquoi utilisaali min ma attestation? C'est pas, en yewta ɗum ɗon son. Utiliser comme? Utilisegol comme, par exemple, hannde tu es diplômé, par exemple, ɗa mari attestation ma, comme no wiruɗa noon, janɗo ma on, o reconnaît tu es meilleur, a waawi, hannde kay aɗa waawi yawde. Mais pourquoi utilisaali on attestation ɗon e côté niveau de boîte de nuit janɗi harana, goɗɗo ɗaɓɓata boîte um ɗa par dimanche, wiya son ɗa waawi joude, ar joine aran ɗo, hara ala boîte mo ambosaɗa exactement ko jouata. Ok, bon, je ne l'ai pas fait seulement. Voilà. Voilà. Je ne l'ai pas fait seulement. D'accord, c'est une bonne question. Wuri, si ɗa faala waɗana min e Bella tun men yalta, kono fii a si waawalan jonnude saaku an oya to. Continue. Non, c'est pas grave. On sait, peut-être o golli piiji buy, a golli piiji buy e côté culture guinéenne on. A waɗi piiji buy. Mais min, jusque hannde, anndi daragol, par exemple, mantongol, woni min mi jaɓanta ɗum goɗɗo. Hannde, wiigol parmi le DJ, c'est je le meilleur. A faami? Telan an ɗo paykoye buy, puloye fulɓe Fuuta, ɓe annduɗa hoore ma, no boîte de nuit, ko certain Nirvana, certain, c'est-à-dire Jack Café, miɗo anndi payko no fewndo mo Jack Café, ko pullo Fuuta, kono sa nani mo juina, sina mi armi ɗo ma ko pullo a anndata. C'est pour cela que mi lanndi son, won ɗin genre boîte ji, parce que Jack Café, parce que en tant que kadi une grande, en tant que une grande DJ. Jean? Jack Café ɗo, ko restaurant molanaɗo, en même temps wonde boîte de nuit. Te min ko boyjo an woni almude ton. Mais alan anndi son. Guinéenjo quoi. Guinéenjo, si. Ok, c'est bon. Et puis, ko junngo an kadi o forma. Ok, alhamdulillah. Donc, fii côté, mi continua réponse question ma on. Fii a wowli nanen fii restaurant quoi, ko ɗum waɗi miɗa wowlane. E, si woni fii ɗum ɗon, tous les mercredis, lan juuɗe e le grand doyen Souleymane Faye, mi sikki si woni a ɓooyi e milieu sénégalais. Non, Souleymane Faye, du Souleymane Faye. Mi yiida e mo tous les mercredis, restaurant wonɗo ɗo, Almadi ɗo, Le Villari. Bon, tous les vendredis, meɗen juuɗe ɗon e oya Ousmane Bongo After Work. Les samedis, comment dirais-je, Maguette Seck. Min waɗiday ɗum quoi. Ko min juidata e maɓɓe on restaurant ɗon. En tant que technicien, parce que ko after work ji quoi. Ko ɗon tun woni mi heɓi ko annduɗa wona jiwgol DJ quoi, maanaam. Bon, c'est peut-être se ɓe araali. Technicien, ouais. Waaw, se ɓe araali, parce que c'est contrat. A waɗay ɗon sonji ɗi annduɗa, c'est sonji peut-être des sons d'after work. Yimɓe ɓen hiɗa anndi after work ji ɗin no yarata. Ha yimɓe ɓen ara, walla affaire ɗin ɗon. Voilà. Min joua noon quoi. Première partie dal kan jogi. Jooni noon e technique on fof, parce que y a des claviers, des guitares, y a anndi after work. Ko ɗum ɗon woni, non woniri quoi. Ko ɗum ɗon mi, kono milieu guinéen on. Kono sa ndaari ni boîte DJ Diallo on ɗon hannde no fanɗi mo anndaamo. Fii honno DJ Sow animaali ton? En tant que un grand DJ? Ok, mi jaabo. Ko question ma non. C'est que mi jaaboto, mais mi toroto goɗɗum quoi. Merci. Vas-y. Moi, je ne suis pas là pour Diallo, walla Thierno Barry, walla Adra, walla. Kono ko cadre Non, DJ s'il te plaît, toi aussi, ah, si ça pose question. Non, je t'ai compris. Tawi na ɗo wonɗa wolde, mi ma mi yewta DJ Sow, hakke famude, parce que ko men landoto woni, men landoto woni. Ce que je fais là, sa tête, ɗum walloyte janngo. Quand je réponds, s'il te plaît, accu mi jaabo. J'espère que iɗa faala carrière ji yeeso ma. Carrière ji bus kadi. Te on souhaite, min weltoto trop si min nani Asi dans des médias internationaux. Kono alaa ko ɓurta lan kadi weltinde si tawi mi posi DJ Sow. Jooni noon, nan arde min ko noon, maanaam. Non, maanaam, non, wona fi Je suis sincère, hein. Kanko o micro, humo anndi, o micro walla o caméra, humo anndi ɗum ɗon. Wona ɗo tun mi haali ɗum. Neɗɗo mo kala a seedanto mo ko jeyi kon. On a ce problème, nous les guides Peul Fouta. Reconnaissance alaa. Moi, ce que j'ai fait ici, Bella, mi numa, j'ai pas vu un DJ qui a fait plus que ça. Ko ɗum waɗi mi innu on haa jooni. Il faut, neɗɗo si haali goɗɗum, il faut faamu fiyon no o haali. Pour ta question, wona maanaam ɓen ɗon quoi. Min, je m'en tape e ɓen ɗon, parce que ɓe jooɗaaki ɗo. Quand on parle, on parle de DJ Son ici. Poser des questions, fii ɗum ɗon. Fii honɗum mi jaabo, fii honɗum mi animaali. Diallo, mi annda combien d'années. Parce que il faut kadi mi wowla indeeji quoi, fii, mais on yaafoto quoi, grand Wuri yaafoto. Est-ce que là, 2 ans, j'ai joué avec Diallo. Est-ce que là, on temps ɗon, soki hari na watteede, on a, bon, min immigré Coton's Club, Almadi. Ko min joginoo piiji makko ɗin. Je pense bien, si je me trompe pas, pendant 1 an, haa fekk, haa tawi Escala ɗum annike, min yiltii ɗon. Bon, si yehi noon, o jooɗike quelque moment, boîte goo nodditii mo. Bon, il fait ses choix. C'est que ko ɗum ɗon min numa nanen, il y a des choix. Moi, min mi monontaako hen hay gooto, maanaam ɗum ɗon. Sertano ko kaani haɗi on tam. Non, non. Waɗi choix goɗɗum goo. Alaa kaanugol, wallahi. Si ɗo heɓuno, maanaam ko waawa noddeede neɗɗo on, on va l'appeler direct, il va mo laarude. Min nima Bella. Peut-être mi annda sa anndi lan a sali, walla sa annda lan. Moi, je ne mens pas. Moi, je ne mens pas. DJ Son, o faalaaka haalude tigi ko woni ton kon. Parce que question ji ɗi min ɗi mi woni mo e lanndaade ɗin, o, kanko mo innude o alaa problème e heddiiɓe ɓen. Non, walla kanko si a lanndike mo o alaa problème. Min mi alaa. Kono kamɓe ɓe haalay on ɗum. Émission men on ɓe haalay no woodi problème. Non, non, min naali ɓe haalay de. Mais hannde si tawi wonde ma ni DJ Son, sa wondi e tagaaɗo, surtout tawɓe ma e milieu on, a faami? Ko watta kon ɓe woni e waɗde DJ yaagal ngal. Wona génération ɗo ni ni. Si mi inni fii honɗum, parce que ɓe alaa haalde woni innde ma. Normalement, lu Sénégal di wax, nit dafa war a delloo nitam njikkoom. Voilà, anndi kon wona léegi nag, ko ɗum waɗi. Maanaam mi laɓɓini. Ko ɗum no mi inni, anndi woɓɓe, si ɓe wona reconnaissant e ma. Mi anndaa si tawi kadi on seedaali ko kaani, waɗi si tawi ɓe wona reconnaissant e ma. Jooni noon, si mi jaabike ma, yonete ɗum ɗon, min senngo an, haa ñande ɓe jooɗoyi kamɓe lanndoɗaa ɓe. Sa jaabike la, hatta yonata la, mais bon, hatta non, peut-être a invitay ɓe wowle. Mi inni, min senngo an. An alaa problème. Kaanaali e maɓɓe. Ko sikkuɗaa ko. Te mi jooɗotaako hay nokku, haa mi wowla goɗɗo goo ko boni ko wonaa. Moi, je suis comme ça. Moi, je ne mens pas, mi fenataa, je respecte tout le monde. Qui me donne du respect, je le respecte. Mi fenataa. Mo jonnaali ma kadi respect, a jonnataa mo respect. Non, le respect est le réciproque. Merci. Jooni noon, e nder ɗum ɗon, si o heɓi problème, si DJ Son humo suuɗi ɗum walla humo haalde ɗum nokku goo, ça lui concerne. Moi, ko mi anndi kon, Moi, j'ai pas de problème à aucun animateur et à aucun jeune DJ. Wallahi al azim. Après, sa gayni, ndaara message ji ɗin, DJ Moutin fof ko ɓe haali ɗo ko. C'est que, c'est ça quoi, maanaam, mi jooɗoto e émission sa, min na, non, attends, émission ji ɗin ko artiste ji tun ɓe invitata. Mi nodda Salamon, mi nodda Mout, min ne adde platine, so on vérifié e Facebook, on yiyay ɗum ɗon, ɓe joua platine, min yewta. Je l'ai fait, je le refais avec les jeunes là. Ɗum ɗon ko fii honɗum? Maanaam, je sais que y a des relèves qui viennent. Min, ko mi waɗayno exemple 10 ans ɓaawo. Mais pourquoi pas hollirgol ɗum ɗon kadi, ɓen ɗon kadi, ɓe yiye e senngo ko mi waawi kon, parce que ko média mi jogii. Archive ji ɗin na ɗo, so on naati africa7.com, huɓe nanuɗe lan kadi kamɓe kadi. Ko, maanaam, ko ɗon ɓe waɗa, ɓe joua platine haa gayna, ɓe fawa to, min uddita micro, min yewta affaire dumayaagal, mais ça, qui l'a fait ici? Hay ancien ɓe ɓen, ɓe waɗuɓe ɗo 25 ans, hay gooto meeɗa invitude DJ guinéen, ko inna toon DJ ko, maanaam DJ guinéen e émission mum. No ayni DJ alaa, déjà ko animateur woodi, comment? Non, min naalima ɗum bela. Min numa, y a des animateurs. Non, wiɗa y a pas DJ ici, ko animateur. Non, bela, an, s'il te plaît. Wota haalinan ko mi haalaani, s'il te plaît. Ah, jooni. Parce que, non, non, ɗum ɗon mi hulay, goɗɗo jooɗoyo inna bela, je m'excuse, ko fenoowo. Fii honɗum? Parce que ɓe ndaaroyay ɗum. Ɗum effaçaaki o live ɗo. Mais son. Jooni. Wi ɗo, il y a pas DJ au Sénégal. Non, non. Ko woni ɗo, ko animateur. Jooni bela. Siɗɗa comme an, siɗɗa comme Taïbou Socé, siɗɗa, et cetera, et cetera. Ni, ni, ko mi fuɗɗino, min ni min. Le DJ, parmi le DJ, c'est toi, DJ Son. Min ni, ko mi fuɗɗotono, y avait des animateurs, ko association jettayno. Ko Malaaɗo wonnoo ɗo, Adra wonnoo ɗo, Diallo wonnoo ɗo, Ceerno Bari won, maanaam les anciens, c'était des animateurs, ko mbo ittata ɗum. Jooni wowlanan si ko Ceerno Bari ko DJ, jamaa on, aduna on na ndaarude ma. Ko ɗum ɗo ma mi wolande, parce que si an. Non, ko mi wowlata ko min mi dogata ɗum. Non, si tawi ko Jooni wonaa goonga. On ɗum ni. Ceerno Bari ko DJ? Non, ɗum ɗon, ɗum ɗon min. Non, alaa ɗum ɗon. Wota waɗu ɗo jikko yette Sow. Wota winnu ɗum ɗon. Voilà, yo laaɓu quoi. Jooni jamaa on, aduna on na heɗi ma. Ceerno Bari ko DJ, wonaa DJ, c'est ça là ko DJ, ça me concerne pas. En tout cas, non, ko an haali. Ko an wi, il y a pas DJ au Sénégal. Non, il y avait pas ko mi arayno. Il faut laaɓa. Est-ce qu'il y en a maintenant? Non, bien sûr, il y a des boys, ha mi siti DJ Boss, mi siti. Non, c'est-à-dire, quand on dit DJ, c'est-à-dire, moi, je comprends pas, il a DJ. Mo anndanɗaa hoore ma, comme no wiirɗaa non, o yaawi waɗi formation DJ yaagal. An a formaali on tigi DJ yaagal. An a wi tu es meilleur DJ. Wiya kadi ya DJ. Non, ya DJ. Ya DJ. Mut oɗo, il est formé. Yaya, il est formé. Ya DJ. Bella, toi aussi. Sikkuno ko an waɗuno ɓuri waɗde kawe Siré, oya Asi, mais tu es en bas. Son. Ɗa anndi ka saare ɗo, en fof ɗen anndiri. On se connaît bien. Non, non. On se connaît bien. Non, non. Kala lijjantuɗo on tigi tun anndata ko lijjanti kon. Non, min ni. Attends. On se connaît bien. Non, non. Oɗo anndi hannde. Non, non. Anndi mi yiɗaa ya yahu waɗa aller-retour. Ko mi yiɗi ko ya continue sommet mon ɗana non. Parce que aɗa en train de répondre de question. An ko an wi men ɗo, DJ alaa ɗo. Ko woni ɗo ko animateur. Min ko mi animateur, Ceerno Bari ko animateur, Diallo Cissé là, et cetera. Ko an posti tu es meilleur DJ guinéen au Sénégal. Mi wi uma, est-ce que hiɗa mari relève? Ɓe tawatano ɗo. Wiɗa alaa weldijo ɗo. A alaa mo nawla e animation. Na woli? A woni e français nane ga, ha wiɗa est-ce que Asi no jenti? Kam fenay. Donc hannde si a yiltike, a wi'i, par exemple, Mut no formi, Yaya no formi, wowlanan kon to ɓen formi, DJ. Non, maanaam. Dis-moi, ils sont formés où? Bella, ko wowluɗaa kon ɗo, yo mi wowlande ma no formi. Ko iwɗaa ton mi daroto ɗon taho, fii yo laaɓu. E dewi yewtere nden, o innan DJ Son woni hombo. Mi addan ma, DJ Son wonaa hanki. Kon jamano an, ko mi arata, Y avait des animateurs. Min ko mi wowli kon na laaɓi bela. Ne me mets pas avec les mâles, avec mon public on quoi. Jooni accu mi gayna. Jooni mi innuma, mi jonnuma expliqué ɗon. Jooni noon aroyi. Haa mi innima naane, parce que 3 ans, 2 ans à 3 ans, bon, mi ɗumannaaki quoi, lan jooɗi e milieu goo. Jooni noon miɗa yewta ma ɗum ɗon. Arɗa tawɗa sansali ko accunoɗa ko. C'est-à-dire a heddi Bella, ko min haali. Ko min haali. Mi haali tawi. Min numa mi ari ñande goo, mi naati e boîte goo. Tawɗa ko Guinée? Bon, bien sûr, ko boîte jo mo annduɗa, ko affaire Guinée yewteten ɗo. Ko mi jooɗi ɗon, mi ƴetti consommation on. Min la plupart, min boîte amugol naɓata lan ɗon. Na woodi ko mi ƴettoyta ɗon. Mi jooɗo, mais c'était cool, hein, c'était cool l'animation. Mais ko maanaam on tempo ɗon, on tempo ɗon, ko ɗum woni ɗon. Maanaam si mi, pour expliquer non, sa jooɗino 6 mois, yehuɗa e boîte goo, joɗɗa 6 mois, yehutuɗa ton, maanaam a tawtay ɗum ɗon tawtata ɗon. Qu'on se dise la vérité, kadi andi neɗɗo on, yo wowlu ko woodi, heɓi kon quoi. Jooni noon ko ɗum min numa noon. Mi tawaali ko mi wonno ton, mi tawaali dow affaire on, dimension on. Ko ɗum ɗon mi innuma. Kono donc, ɓa mi tawaali dow, je suis là. Maanaam, je suis le meilleur. Jooni noon haa mi yiya. Jooni ɗon laaɓi. Question makko, o heɓi question, o heɓi question e nder haala kan. Fii on ɗum mi haali, après, mi arti mi haali e DJ. Parce que entre temps, parce que min ko mi fijinayno. Bon, woni Ñaani, woni nokku goo, jamano jooju ko Ñaani ɗumanninoo. Ñaani dingiral, mi immotono quartier an, ko ghetto, mi yaha haa Ñaani, mi fusa, mi arta, mi hoota. Woni anniversaire animateur ɓe ɓen ɗo fow, alaa mo mi fijinaali anniversaire makko. La seule personne qui est reconnaissante, c'est Grand Thierno Barry. Fiyon ɗum, parce que il était le seul, deux fois min mi nani. Woɓɓe haalni lan ɗum laabi bus. Kono deux fois min mi nani émission makko, ko mi jooɗaaki, ko mi tawaaka, o wowli e anniversaire ji makko no yaarayno, o wowli fii an. Hay mi fijanayno mo haa gayna, o yalta o lanndo DJ Son fii jonnugol mo passe, ɓe inna o yehi. Il est reconnaissance, maanaam si Bella jooɗike ɗo, exemple, le minimum hay si ko 30 minutes gooto ko waɗde DJ Son ko là-bas. Il faut dire ça. Ko ɗum ɗon min numa nanen, ko ɗum ɗon watta décourage. Na woodi piiji nder ton, tu ne peux pas les répondre parce que c'est toi. Kono après, an a retiroto. Inna, mais attends, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que j'ai fait? Pourquoi ça? Pourquoi min mi yaali ɗum e milieu goo, ko e milieu amen tun heɓi ɗum? Angal reconnaissance. Angal piiji bus maanaam. C'est le seul Grand Thierno Barry o jooɗi, o wowli ɗum, o reconnaître e ɗum ɗon. Mais ɗum ɗon no weli e ɓernde, ɗum ɗon no ɓuri milliard ka wa. Mais c'est très cool. Ko ɗum ɗon man, min ko ɗum ɗon yaninta lan, walla mi yana. A faami? Jooni noon, on reconnaissance ɗon, ça manque beaucoup. Ko ɗum waɗi mi innuma nanen. Je suis le meilleur DJ, exemple, ici au Sénégal, parmi DJ Guinée. Mais il y a des jeunes DJ, je les estime beaucoup. Mi sitanuma woɓɓe e maɓɓe. Kono ça veut dire, c'est des DJ. Anndi haala no woodi ko accetee. Ko an faamanta ɗum hoore ma. En terme de communication, min numa noon, ko mi waawi waɗande ɓe ko honɗum, parce que relève heɓay. Bella, ɗo e 3 ans walla 5 ans, hiɗa tori Allah, goɗɗo goo hara laaɓay pos ko kanko watta ɗum. Sa waɗaali ɗum e hakkil ma tun, an ka añanɗo Bella. Est-ce que a faami? Parce que il faut penser aux relèves. Mi heɓi émission mo annduɗa, machallah, c'est international. Min ni, Émission hombo ɗum? C'est ma émission Min e Mon. Ko artiste ɓe tun mi yiyata ɓe yimɓe na invité ni, mais attends, je vais innover. Mi fuɗɗi les jeunes DJ là, miɗa invita ɓe, meɗen yewta hen. Machallah, ɗum ɗon ko honɗum, ko honɗum neɗɗo waawi waɗ, mi wawata ɓe jonnude million. Mi wawata ɓe soodande oto, mais dans mon métier, je peux faire ça. Est-ce que a meeɗi formude woɓɓe goo ɗo hara ko DJ yaagal ngal? Côté sénégalais, il y a deux personnes. Machallah, huɓe ɗumannaɗe, comme nuñ koy waxee olof, ñu ngi toj. Ko sénégalais ɓe ɓen tun? Waaw, parce que ɓen non formuɗa? Waaw, parce que anndi min quartier an on. Formaali guinéen ɓe ɓen ni, parce que ɗa e domaine guinéen ɓe ɓen. Fiyo na formaali. Parce que déjà a kiti côté sénégalais on, a ari ka culture ma, ka ƴiƴam ma, ko ɗum yiɗɗa nane. Oui, mais pourquoi heɓaali jeune formaɓe, tawata ko ɓe woɓɓe formuno, tawata an a aray, faaleteɗa ɓe ɓeyditande? Ok, ɗon na e projet an, min personnellement, wallahi al azim, wona ko fii question on. Muɗɗo humo ndaarude men, kanko jalini, kanko woni Mouctar Ba. Min yewti e projet sifa ko woluɗon ɗo kon. Boss, min yewti e ɗum projet. Min, il faut waɗen ko annduɗa, y a des relèves, parce que ɗon, c'est normal. Kono y a un problème. Parce que min personnellement, mi windi projet on, mi naɓino ɗum e ambassade, mi annda ko honno innde makko. Oye wonno ɗo. Bon, voilà, avant changement ji ɗiɗo fof quoi. Pour ɗum noon, parce que ɗum noon ko financement landi. Tu vas faire des séminaires, panel et des formations. Formation ko DJing ɗum e management culturel. Management culturel, si haalama na yaaji. Hay manager o émission ɗo, c'est un management. C'est un manager. Bon, management culturel, bon, c'est partout. Jooni noon e ɗum ɗon, avec des formations des jeunes filles. Ko annduɗa, ko Guinéen ɓe tun wonta, mais c'est les nouvelles technologies. Maanaam ordinateur. On projet ɗon, min waɗi haa moƴƴi, min waɗi démarche piiji. Mi jooɗidike e Kaba. Kaba Njano, iɗon anndi mo. Kaba kana. Sangareya. Mi wowlanii mo o projet. Humo heɗi e men. Maanaam, j'ai l'idée, mais j'ai pas de financement. Ko homɓe? Ok. Parce que aduna on ko yimɓe tato. Jogiiɗo ganndal, jogiiɗo doole, e jogiiɗo mbuuɗi. Ko ɗum ɗon waawata formude fii yaha. J'ai l'idée, lan anndi no waɗirtee kadi, parce que ɓe formi lan hen. Mi addi ɗum ɗon, mi wowlanay les bailleurs de fonds. Mi yiya carrément o idée kat na laɓa e faɗo mi yiya Asi, madame Asi, o finance ɗum, mi forma rewɓe ɓen. Est-ce que o bailleur de fonds, par exemple, ɓe wonɗa wolande ɓen, est-ce que ko annduɓe fii culture tigi wonɗa wolande? Bon. C'est ça le problème aussi. Bon, attends, annduɓe, maanaam, parce que huɓe hen. Non, c'est-à-dire, non, c'est pas question huɓe hen. A anndi an a formaama huunde nden, a anndi huunde nden ko honɗum nafoyta. Mais min mi formaaki e huunde nden. Est-ce que lan anndi ko ɗum nafoyta si mi waɗa? Maanaam, ayi, ko ɗum waɗi min numa, j'ai fait un projet. Goɗɗi ɗin ko cinq à six pages. Tout est détaillé. C'est pas annda walla annda. Sa faalama anndude, annday. Exemple, min nam ara ɗo. E, Bela, en yaaday jooni ko maa de, mi ñaamay de. Tun, change a yeeso ni, mi yiyay typiquement rek, a faalaaka men yaada. Jooni noon, sa udditi yeeso en, min nati, e, Bela, sonnaajo on ko ɗum defi, e, min de mi ñaamay moƴƴa de. Min fuɗɗo noon yewtude. Ko ɗum noon mi sikki, a hollay ɓe goɗɗum, so ɓe, a yii carrément ɓe yiɗi. Et c'est pas la première, hay e téléphone, j'ai appelé Kaba pour lui rappeler. Lan jokki ɗum, mais mi accitaali kadi, inchallah. Donc, kanko, si mi faami ko Kaba tun yiɗa ɗum ɗon e côté bailleur. Non, mi jonnir exemple makko tun. Ok. Min nima, kala wonɗo e culture on, mbiɗan anndi ɓe na tanjini, parce que c'est pas, ça ne coûte pas cher. Les formateurs yiyata woɓɓe ɓen, tu les payes, normalement, bon, tu les qui, waɗa café walla, bon, pause café on ko soodata kon, cake ji, affaire ɗin ɗon. Est-ce que revenu no woodi e mum? Yakkoode revenu am. Non, revenu on woni ganndal ngal. Très bien. C'est ça que je demandais tout à l'heure. Est-ce que ɓe jonnuɗa ɓen no anndi ko wonta a woni revenu on après? Parce que ɗa anndi woɓɓe, sac maɓɓe si mbaɗa 10 000 francs, ko ɓe ko 15 000 francs. Ok. Donc, si tawi noon kamɓe ko ɗum ɗon ɓe gollirta, a ngaari anni ɓe waɗu après revenu ko ganndal ngal. Jooni, wallam mi yewtida e maɓɓe seeɗa. Lan waawi? Revenu on woni ganndal ngal. C'est ça. Revenu on e maɓɓe wonaa ganndal ngal de. Kamɓe, parce que ɓe tawetaake. Kono revenu on e onon, e mon, woni Bella, c'est le bailleur, c'est lui qui a financé, c'est le partenaire de ce projet. O wallitike haa o projet darike. Formama hen exemple 10 boy DJ, 10 jeunes filles. Animatrice. Non, non, qui technologie, les technologies nouvelles. Bon, 10 management e nder Guinéen on. Ɗum ɗon ko hombo waawi ɗum ittude ɗo haa e 50 ans, hay so maayi? Goɗɗo goo waɗoyay, goɗɗo goo waɗoya. Jooni noon kanko so waɗi ɗum, an rapport ji ma ko windata kon, naada e goɗɗi partenaire ji, ils vont le reconnaître. Ñande goo, ɗin partenaire ji, si ɓe immike, ne waawi mo noddude. Inna, je te finance 10 millions pour faire ceci. O waɗa hen 5 millions. Maanaam ko schéma hawjuɗo waɗata ɗum. Très bien. Il faut détailler, hein, parce que les gens comprennent pas. Voilà, c'est ça quoi. Il faut, mais non, andi ɗiɗo fof, il faut occasion, sifa men menen, men ara e plateau ji, na yewta ɗum quoi, parce que, bon, na yaaji quoi. D'accord. Acca, aɗa posde mo question. Parce que il est là. Honno, parce que a inni ɗa ɗaɓɓude finance o. Gila neeɓuɗa e culture on, a neeɓi waɗde DJ yaagal. Ko honɗum heɓuɗa e mum awa? Donc si min faami. E a posé han kay jaaboɗa. Mi jaabaaki. Mi posani, mi jaabi de. Ko question ɗiɗi fala jaaboɗa parce que mi pose, mi jaabi. Joni yewo première question, après mi arta e question. Ok, alhamdulillah. J'ai mon terrain wonɗo Bambilor. Si mi annduno o question yaltay, mi addayno kaydi ɗi. Oɗo question yaltay. Voilà. Oɗo yaltay. Ok, non, non, j'avais pour dire rek seulement. Waɗanilan ɗum ɗon. C'était en 2014. Min waɗuno problème ji heɓi e leydi, affaire ɗin ɗon côté Sangalkam. Ɗo ko min jeeyi, famille ji yalti, affaire ɗum ɗon ɓe sonki ɗon, ɓe remboursi. Woɓɓe ɓen ɓe hendi, min ndaaroyi kadi nokku goo, woɓɓe ɗaɓɓana nokku goo. E ɗin ɗon quoi, hiɗa anndi leydi no yaarata ɗo e Sénégal. J'ai, ko honno innete? Trois roues là, les moto trois roues. Lan jogii hen ɗiɗi dogooji. Te ko e mbuuɗi animation mi soodiri ɗum ɗon. J'ai cinq, ɗum ko boyɓe ɓen innata. Voilà. Ko annduɗaa huɓe ɗumanni, huɓe versude. Bella chaque mois, DJ Son sino faala lu yombo. Ko weeɓi, o ɗaanoto, o ɗaanoto tun. Mais c'est pas important. La vie continue. On veut des taxis, on veut des bus, on veut des galleeji, galleeji. Kono, alhamdulillah, min fuɗɗike e ɗum ɗon. Meɗen anndi aduna no yaarata. Yo Allah yo mawnu haa enen fof heƴen hen. Ko ɗum ɗon waɗani lan. D'accord. Mais pourquoi no, mais Son a financé le projet ɗo en tant que ɗa waɗde ɗin ɗon? Ɗin ɗon fof no waɗde revenu e ma, pourquoi financé le projet ɗo ara ba goɗɗo hannde kadi? Non, sérieusement, Bella, une bonne question. Lan remercie de ma. Bella lan mi faalano yo yaaju. Aɗa na an tun waɗi quoi. Wallahi al azim, moi je suis comme ça. Hay wallahi mi yaano haa mi inni o 2023 ɗo. Mi nodday Grand Jammalal. Ou Saliou Laymiro. Fawana ɓe, kamɓe kadi, kamɓe anndi si jaɓay walla jaɓata. Mais moi, je fais mes devoirs. Mi yahay envers de toi, mi tanjino e ma, mi yewtama projet on, parce que tout est détaillé. Projet on, nako machine an. Tout est détaillé. C'est ɗumanni, gollen hen. C'est toi qui vas gagner le plus en finance ɗo ɗum. Hay si tawi mbuttati, ruttaki e ma, parce que tu l'as fait, un, pour la communauté. Tu l'as fait pour ton jiijan. Tu l'as fait pour ko culture ko wonɗa hiɗa droit waɗde. Maanaam, tu es un acteur culturel. Kon, bon, peut-être ñande goo goɗɗo goo Bella heɓoyay million ji noddala men golla hen. Acca, dernière question mo kala, parce que il woni 30 minutes, 30 minutes. Téléphone ala? 30 minutes. Ɗo hay appel accitaka. Ɗo hannde appel amen. C'est-à-dire, si tawi en waɗay 10 minutes d'appel, on va le faire. Il y a pas de problème. Ɓe lanndo ko ma. Acca, donc, Wuri, émission mo hannde o juutay moƴƴa. Donc, il faut laisser maintenant. Ɗum yafoto de. 78 116 82 38. Anndi ganndal si wowlete tun. Si wowlete tun. Yaajay. DJ Son. Mi arta e problème. Jooni, DJ, en tant que DJ, artiste ɓe Guinée ɓen no heewi ɗo. Mais an à 95% ko choisinoɗa ko jeune rappeur ɓen. Mais jooni mi alaa yiɗde ɗa gollida e maɓɓe, ko ɗum waɗi? Déception. Ah bon? Mi détailla. Mi heɓi hen déception ji bus e artiste ɓe bus. Sa wowlano innde makko, mi wowlata ɗo, kono mi jonnira innde makko fi exemple. Fabi MC, Fabi Bokira m'a beaucoup déçu. Ko ɗon mi haɗata. On ɗon o déçu fof, parce que o darno yenni en fof. Ah bon? Ah, ok. Hay ɗum mi yejjiti. Non, il a déçu tout le monde. Parce que kanko o darno yenni tout le DJ. Et puis kanko e debbo makko, ɓe dari, ɓe yenni, ɓe woni ko ɓe faala. Là, ko ɗum min ha hannde, je te dis pas, mi duwaka tawdema ɗo. Hay invitation ɗo ko war ɗo wargo showcase makko on ɗo. Ɓe yino mi invite fa, min mi invitata. Min mi invite noon ko hajan. On a parlé, ce n'est rien. C'est-à-dire, moi, c'est que, ay hannde. Ka yatte bari. Mi si a waɗi lan an DJ Son, si a si o mo alaa ka milieu ma, o waɗima mettay lan. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Parce que na domaine makko. C'est vrai, c'est vrai. Hannde enen ɗo yenindira, ko domaine ji, ko enen hawti golle. Ça, c'est vrai. Hiɗen sonka, ɗen haasodira, ko enen hawti golle. Mais immotoɗo ta ko an wallata mo. O daro wolo ma goɗɗum. Min mi yejjitata ɗum. Et puis, o noddi mi téléphone. Mi nodditi mo téléphone. Mi wi mo mi wawata. Motif mi wowlali ko fi honɗum. Mais tu peux pas. Oui, ok. Parce que a darata ko yenna, et puis généralisa kadi. Saroɗa wonde excuse, daroɗa mi ara wona yeeso an kadi, face à face, mi wowla ma, mi commenta ma kadi, ka woni kaari, ka woni kaari. Bon, moi, donc, hakkille ma ne ɗumannaki e mum. J'ai compris. Awa, wone yo jama on reconnaissant, parce que yimɓe ɓe lanni wullude, yimɓe ɓe wona reconnaissant. Ah, si. Ɗum ɗon. Ah, si, je te le dis. Jama yo woni reconnaissant. Te aduna Allah on mi woni e yewtude. Parce que lan anndi Jama TV. Machallah. Enen Guinéen, surtout. Ɗon non. Nous les Peuls, on n'est pas reconnaissant. C'est-à-dire, en jokkata en ɗan déjà. C'est que, non, non, no anndi, non, grawol. Bela, wata jokku en ɗan. Min wata aru ndaara lan, wata maapo fi an yewta lan téléphone, nodda lan, grawol. Ko ɗon le reconnaissant. Mo kan, non, non, wona ɗum woni reconnaissant. Maanaam, ɗum lan waawi faamude on tigi. Min mo araali e an walla mo noddaali lan, mi faamate. Parce que aduna on yaari non. Mais son exemple, o émission ɗo, ɗo haa e 10 ans, kala ko mi jooɗi wo e télé, hay si woni e TFM. Min nayi, un jour, j'étais à Jama TV, l'animateur là qui s'appelle Bella m'a posé ceci. Mi yewta e on ɗon. Il faut, maanaam, mi anndaa si je me, vous pouvez comprendre le, maanaam, il faut reconnaissance quoi. Ɗuytatama sina ɓeydete. Mais Son, accu, laisse-moi poser une question. Ko honno mo pansata e ma? O noddatama téléphone. O yahata e haaju ma. Ko honno waɗira e ma reconnaissance? Non, si on waɗi sekk min ni. Si tawi wonde ma ɗo weldi. Maanaam, ko ɗum ɗon min ni, maanaam, comme ni, anndi min e ma. En haala e goonga quoi. Min e ma Bella, min alaa, min wona ami. En yewtata téléphone, a noddata lan, mi noddatama. Arta ko am, mi arata e ma. Kono, bon, aw, émission on yaaji haa mi ari e émission ma. Jonno ñande goo, ko ɗum mi jonnuma exemple, hay si mi jooɗike e média goo, hay si ko France 24. Mais je vais reconnaître Jama TV et les deux animateurs, on hannde ko le 20 honnu, min na jour tel, ko ɗum ɗon wonnoo ton. A faami? Ko ɗum ɗon, parce que déjà, min alaa relation, kono mi reconnaît ko waɗuɗon kon. Acca, 78 116 82, faalaɓe intervenir 10 minutes. waawen waynondirde. Parce que hannde DJ Son, en tout cas, mo faala cukkude ka Jama TV ka émission laaɓa, o wonnan noon de. Woni mi faala émission won meilleure émission. Donc, émission wona e meilleure émission, ta hulu. Menen ɗo mo tawi men ɗo, tawi ɗo. Hannde ko malgré garan Alpha, naalen beñeeje ɗen ka. Hannde de beñeeje. Ok, ara en salmina e jama on fof, wonɓe ndaarde Jama TV jemma fof no jooɗi, surtout ma Karam ko Amadou, ɓe jooɗi fewndo télé, woɓe ɗan ɗa ko émission o lanna. Ara en salmini ɓe moƴƴa, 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 kamɓe kala ɓe wondi ndaarde. E salminen e président Thiam Mala Bari Bante Ñen, kamɓe kay ɓe ndaarde émission on. En tout cas, e Safiatou Mala Bari, salminen aussi e association ji ɗi fof, musidɓe ɓen fof kadi, merci Mister Alpha depuis toon e Colobane, hara en salmini. Merci Amadou Badiane, nouvelle génération. Hara mo jonni rendez-vous, voilà, mo adna en ɗo, mo waɗa ɗo kerji. Mo wadde ɗo signal ji makko ɗi. Kono ɗa sikka he, adde mbuuɗi ma waɗa publicité on. Donc, ara e jeudi kadi émission mon on. Émission, voilà, émission Arafat DJ avec Ousmane Paykun. Hara e 22 heures, inchallah, ɓe ɗo. Donc, hara si feƴƴi ɗon, Amadou Badiane ɗon anndi mo mari rendez-vous, inchallah, si Allah jaɓi, samedi son, le 29. Ɗum ko teddungal e ma. Son. Naam. Ah, samedi le 29 ko teddungal e ma, concert nouvelle génération on. Ok, ɗum ko tasa watta ɗan no Arafat DJ bon. Ko mo memminde ni jama o. Ne. Voilà. Maintenant, moi, je ne suis pas trop. Wo himo faala ayɓe kese. Ah, ok. Ɓe waɗi ɓe lanimo respect. Ok. Ok, kanko Ousmane Paykun. Merci beaucoup. Aray kala wonɗo ka ligne, 78 116 82 38. Accen si arten, si tawi tun jama on, mbiɗa anndi ara toon ɗo ɓe ɗuuɗi. Voilà, premier auditeur, auditrice. Ƴetten goɗɗo ko. Allo? Allo? Allo, oui. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Potto télé ma on seeɗa garan. Potto télé ma on seeɗa, télé ma on pottoɗa seeɗa. Abbo numéro seeɗa. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Ko hombo nodda men on to? Awa, miɗo noddam ko Wakam. Wakam, ko no wiyeteɗa? Mamadou Lamine Diallo mi wiyete. Mamadou Lamine Diallo, hiɗa anndi DJ Son? Hiɗa anndi DJ Son? Awa, ok. Min o émission moɗon ɗo no weli, no weli, no weli haa no foti, kono ronku faamani ɗum hunde wootere. An e DJ Son ɗon o ronku faamondirde ka reconnaissance ɗon. Anndi reconnaissance ko woni yettude ɗon fof muɗum. Ko si tawi yehi haa goɗɗo, a waɗani goɗɗo huunde, ko fooki annditana mo a waɗanii mo huunde nden. Haray ɗum ɗon seeɗa wiide jokkere ma, jokkere en ɗam, ɗum ɗa na gootel. D'accord. Kono noon hara émission mo no wela men haa wano culture on kadi no woni yaarde noon, hara no wela men haa no yaade kay no haaniri. Merci beaucoup. Hara weltanaama. Mi weltanike haani. Haray meɗen encourage kay DJ Son ɗo fiya projet makko mo nangi ɗon. Haray ko wakkilo muɗum muraadu moƴƴuru. No ɓay tun o hewtimo Jama TV o projet o marsay. Inchallah. Ok, d'accord. Joni haray mi salmini ɗon toon fof. Merci beaucoup. Haray no wiiro ɗon DJ, no wiiro ɗon DJ Son kadi. Merci DJ, merci mo jentima. An DJ Bela kay mi hiwrike ma yaasi ɗon miɗo hiwro on fof. Merci beaucoup, merci, merci nani. Ok, jarama. A jarama, Allah jarama, gonga haali pulaar ɓen. Buy no habbiti de DJ Son yo o projet ma. O projet ma ɗo de. Projet Saint Buy no habbiti o projet ɗo. 78 116 82 38, DJ Mout. La fala ya naatu. DJ Mout ka. DJ Mout, DJ Boss, ɓe fof ɓe doit naatu, parce que kono DJ Boss, DJ Yaya. Haray miɗo fala yo naatu en tant que vous êtes nouvelle génération, mais hannde patron mon no ɗo. Non, mi wona patron maɓɓe de, c'est mes boys quoi. Sérieusement, c'est mes boys, je suis leur grand. Respect quoi. O Mout ɗo. Fi ɓay reconnaissance men woni. Je te dis Bella, il est le seul, gila fuɗɗi, gila 2000, gila 99 sax peut-être. Il est le seul animateur innuɗo lan Son, ar e boîte an, waɗen duo. Te mi sikki tun hecci hanki o. Bon, hay nane ngay ni a andamo. Kono ça veut dire, te pourtant il gère. Mi anditimo. Voilà, il gère une grande boîte, machallah. Il gère, bon, humo ɗon quoi. Bon, reconnaissance, quoi. Sérieusement, il a fait pour moi. Non, mais je le remercie, déjà reconnu. Parce que min kadi mi arta jooni e DJ Yaya, ko petit am o. Ko mi ittamo ka ɓe nawmo ka fulɓe ɓe. En tout cas. DJ Yaya. Oui. Waaw, mi Fanta Binta. Fanta Binta, ɗa e jam? Merci. Min nan ko hokkama ayɓe keso ka ko on ɗum. Mi hokkay mo ayɓe keso, nani? Yo? Mi hokkay mo, si Allah jaɓi, ayɓe keso ɓen. Aran fan, nani? Ah, Fanta Binta. Merci, Fanta Binta, mi weltike. Ok, merci beaucoup. Acca, 78 116 82 38, As Media. Bon, Yaya, c'est pour cela min kadi Yaya o paykun marku reconnaissant. Parce que min mi yetama nde wotere. O nouvelle génération ɗo buy, si ɓe reconnaissé, ɓe reconnaissé, ɓe reconnaissé, ɓe accu ɗon. Ɓe andi min yangodi. Ɓe andi kadi mi holli ɓe laawol. Hannde Tiisi mo wolta fii mum on, ko mi ñaŋa. DJ Diallo, ko mi ñaŋa, ko menen. Mais attention, son, toi, tu sais. Acca, ƴetten goɗɗo ka ligne. Kombo ko DJ jo ka ko mélomane? Ko DJ jo. DJ honno? Mut. Ça, c'est Mut Mut. Yaafee lan innde nden. Ɗo men anndi ɗi feƴƴi. Alaa ɗo. Salut tout le monde. Asi. Oui. Jiw. Naam. Kono wonɗa waɗugol question. Waɗu question, miɗa rikila. Waɗu question. Non, an ko face à face. Habbo samedi. Samedi, min. Est-ce que min si mi jooɗike Parce que ɓe ɗiɗo woni reconnaissant, kono mi sikka koye fof wonɗo reconnaissant ka. Est-ce que si mi jooɗike ka plateau ɗon, ko ɗum ɗo émission on fermata? Ferma fii honɗum? Ɓay na hoyre piiro wonde. Ferma fii honɗum? Mi ko émission sa jooɗi ka tala maƴƴinde ɗon. Ah. Grand. Meɗen heɗitima goy. Ala mi wiri fof. En tout cas, émission mon on, wa, laɓama. Juste tun, piiji ɗi woni laaɓaali min faama moƴƴa. DJ Sen. Oui. Oui, grand. C'est comment? Oui, c'est cool, hein? Min jentitike ma, grand. Ayca. Voilà. Ko mi haalata dal, encore une fois, ko genre, ko no mi expliquirta. Onon jogitiiɓe émission ji ɗi, ko yo ndaaru ko honno DJ ɓen tawtirta ka communauté moƴƴa, parce que DJ ɓen no ignora ka communauté ɗo. Très bien. Voilà. Ɓay sa ndaari émission pour ya wi'uɗo DJ jo nar jooɗi, c'est tout à fait problème. Ouais. Te alors que sa ndaari base on ko DJ ɓen. Ouais. Faami, surtout noon menen toskoy, toskoy ko wano minen. Exemple, heddi ɓen, menen ñiñilawoy koy. Faami. An watti hoore ma ñiñilaw de. Non, non, parce que ɗa anndi woɓɓe. Vas-y. Ko mi ñiñilaw quoi, ko non wolorto. Ɓuray tattati o ko paccalu. Voilà, ko ɗum ɗon mi wayalugol, et encore une fois, yo piiji ɗin kadi ɓurtu laaɓugol quoi. Faami. Parce que classe mo ɓe woni wadde classe menen DJ ɓen, jooni mettiti men. Menen kadi min revendiquoto jooni. A waɗa guerre men Ça, c'est good. Non, c'est vrai de, min revendiquoto, min revendiquoto première chose, deuxième chose, min yaltina animateur ɓe, min tega ɓe à côté, min yaltina DJ ɓe, min tega ɓe à côté. Min yaltina DJ professionnel tege à côté, yaltina amateur tege à côté. Fof no doit wadde non. Ouais. Voilà, jooni noon, c'est avec les émissions organisées, onon e hoore mon, doit organiser wano concours DJ, des grands débats, tout ça no doit heɓude non. D'accord. Voilà, en tout cas dal, émission on foti, mi suivi on, ɗuurata ko mi darta, mais mi suivi de début à la fin. Ouais. Voilà, merci beaucoup, Bella Joli, grand Bella kay. Non, Asi, grand Sol. Merci. DJ Boss kadi hiɗa tawa e mum. Hiɗa tawa e rangée ji ɗin, an kadi noddu ɓe, ɗe heɗima. Officiel noon noddi on de, na DJ Mout, officiel noddi on. Officiel noddi, d'accord. Na international. Acca, merci beaucoup. 78 116 82 38. Si tawi no woodi goɗɗo ka ligne, ƴetten on ɗon kañum kadi, waawen arten e dernier ji ɗin, parce que DJ Son, Ay noon DJ Bella. Organise ɓen, DJ ɓen no wullitaade e maɓɓe. Parce que c'est vrai, sa daari wona boîte ji wonna animé ɗi ɗo ɗin. Si a yehi a faamata o ko DJ, o ko animateur, sikki a faamata, fof no jillondiri. Moi, je condamne le DJ. Voilà. Fii honno? Merci beaucoup. Tu as bien. Fii honno? Hiɗa anndi ko honno woni tagaaɗo? A animoowo, ta yaw amana goɗɗo. Ta yahu? Amana goɗɗo. Hannde min miɗo ɗo. Par exemple, ko mi animateur jo radio, ko mi présentateur e podium, n'est-ce pas? Hannde, ko honɗum mi waawi? Min si tawi miɗo faala ɗaɓɓude boîte de nuit, parce que ni la ɗaɓɓude boîte de nuit. Ko mi animana hoore am, si lan faala ko vendredi, si lan faala ko mardi. Yo wonu ko min kadi jeyi. Faami? Si hannde kay noon, si mi noddi DJ Son, DJ Son yo anndu ko menen jeyi. Si mi noddi, par exemple, DJ Muddu, DJ Muddu anndu ko menen jeyi. Kono individu tuma ƴeewa to ƴetta boîte narani mo nala mi waɗata. Ɗum ko suɓo. C'est-à-dire ko ɗum woni kondan DJ ɓe ñeddi. Ɗon base. A wawata mecce ma ɗen ha gayna. Tawata exigeante hoore ma mecce ma ɗen. C'est possible. Allo, allo. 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 Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. DJ Bella. Oui, ça c'est Lamzo. Ouais, DJ Lamzo. Kono way? Alhamdulillah, grand. DJ Lamzo, joni na DJ de, ko animateur. Mi yettima ka DJ. Ah, non, ben, alors, andi menen ko ñamen DJ jandi ɓen quoi. Allo? Lamzo, wa. Ouais, ngandi débat on, débat on, ko débat ba, na DJ Samba mi. D'accord. E mi wuro ɗon DJ Son. Ah. Oui, Lamzo. Ok. Affaire mbar. Awe patron amen Son. Oui, ko yaali. Ah? Awe patron an Son. Oh, non, ko patron DJ Son, DJ Son ko patron. Ko mi o mawlande, wala, wala ɗum ɗo. Allo? Allo, oui, mbeɗa heɗi ma. O watte grillé tun Lamzo, wowli, acca Bella. Bella moy. Quoi, DJ Son ɗon. D'accord. Min mi waɗi ko ngal ala ko DJ Son. Bisimilla. Kakal émission wonɗa, bisimilla. Ok. DJ Son, on no wata min waɗi ko mobilisé jama o, ha affaire o waɗe. Annanda hoore ma tawa, affaire o fof waɗe moƴƴe, tawa kanko fof no anndi ko DJ Son, gila mi ɓiɗɗo ko mbeɗa anndi DJ Son, DJ Son, ɗo yi affaire gel mo. Wa. A faami? Parce que an a faami? Mi nana Lamzo. Lamzo, a déplace to seeɗa ni. Mi nana de ka wolɗa ko, mbana mi wolu ko mi woli o. Acca, haray Lamzo déplace ke, kono noon en faamaani ko o wi kon. Ok. Acca, deux auditeurs on e ƴetde, deux auditeurs, parce que il est l'heure. L'heure, oui. Vraiment, hannde ɗo, lan anndi DG on hersan tun arayno, o wino lan, o signali lan. Mais ko émission laaɓa e point, hein. Yu, yaafoto tun. Acca, deux personnes. Anndi DG ko woni o welay. Arten, ɗuma, parce que ɗe mari trois questions. Yaaw koye daɓɓo e pot, koye ɓoyteten son. Voilà, vas-y. Acca. Allo? Allo? Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. On yiɗi jam? Alhamdulillah, Amadou Badiane. DJ Bella Juuli. Ko no way? Ko no fewli? Alhamdulillah, sina meɗen ɗo. Ah, machallah, mbeɗa ndaarde émission o. Donc, on tigi wata ndaarugol émission o, lannaaro participal e mum. Merci beaucoup, meɗen heɗima. Parce que, hannde son, de quoi qu'on puisse dire, il a beaucoup apporté, il a beaucoup fait. Donc, reconnaissez ko maire. Hein? La reconnaissez ko maire. So tawi woni ko maire? Si la reconnaissez ko maire. Maire e honɗum? E animateur ɓe Guinéen ɓe. Bon, hannde innugol ko meilleur walla meilleur, il faut que concours waɗe. Hannde qui est meilleur ou bien qui n'est pas meilleur. Mais si tawi, par exemple, DJ Son o wi kanko meilleur, e wata innugol mo ko meilleur walla wona o meilleur, parce que anda konto o tippi awi ko meilleur. En tout cas, tout ce que je peux témoigner, que c'est un doyen. Ouais. C'est quelqu'un qui a fait beaucoup de choses et qui a changé beaucoup de choses. Ouais. Ça, moi, je peux le dire. D'accord. Certes que hay si min jogitaaki relation ji goo, mais kadi ɓoggol ngol ko lamol ngol kadi ngol taƴa haa ɓurti. Ouais. Parce que min noddindirayno avant, kadi si min fotti hannde min hiwrondiray normal. D'accord. Donc, tout ce que je peux lui apporter comme soutien, Merci. c'est de lui dire bon courage. Certes que non, bon courage, ça fait des années et des années, haray kanko, on a eu ɗum ɗo. D'accord. À chaque fois, jamano, bon courage, bon courage, mais au retour, bon, comme nous disons, il n'y a pas de reconnaissance, appelle, tu vois. Wo ko mot de passe makko on non. Ah? Mot de passe makko on non, bon courage. Non, ko ɗum mi wi. Ko ɗum mi wi, ça fait des années imo nande bon courage, bon courage. Ouais. Mais il y a pas eu de retour positif. Ouais. Donc, il y a pas eu de reconnaissance, en fait. D'accord. Tu comprends? Ouais. Anndi woni artiste, woni goɗɗo goo, goɗɗo goo, kala ko watta, a waɗa ɗum sabi Allah. Ouais. Mais so habbike en nayi wallay ɗo goɗɗo, janngo janngo wonde ko wallay mi. Mi wala ko wallay goɗɗo. Ouais. Mais ko watta waɗ ɗum sabi Allah. D'accord. Ara kala gonnugo jama rendez-vous, inchallah, samedi prochain au centre culturel Douta Seck. Ah, si an mi jonnama e waɗan communication ma mi ɓalmo jonnama mbuuɗi. Hi, hi. Teɗo détail. Teɗo détail. Ah, si. Naam. Mi jonnama chèque. Jonnala on to sekko rewi. On to rewi. Gasi, wolta e fuy. Terto détail. Gasi, merci. Badiane. Ah. Entrée on ko jelu? 5000. Entrée on ko wuluure DJ Son. Je ne parle pas avec toi. Entrée on ko wuluure Son. Wuluure, hein? Ah, wuluure. Debbo e gorko. Debbo ko 5000. Gorko ko 5000. Ok, d'accord. Hiɗon habbi jama on, hiɗen habbi jama on leere honde exact? Baafe ɗen uddite ɗe. 20 heures haa weeta, haa weeta. Ok, d'accord. À Douta Seck, hein? Douta Seck, en face mairie Médina. Voilà, ko ɗum mi falnoma landaade, parce que min mi anndaa toon. Eh, Son. Non, ah, vous n'êtes pas des animateurs quand même. Hein? Son. Hein? Son, ana, mais réponds-moi. Réponds-moi seulement. La question, c'est pas pour moi quand même, Amadou. D'accord. Kanko Son o anndaa toon, il faut que expliquanamo ko honto net. Awa so ari ha marché Tillen, Médina. Ok. Marché Tillen. A yiɗo mairie o Médina. Eyyi. Mairie Médina, kañum ma e centre culturel Douta Seck woni en face. Ah, ok, d'accord. Awa en samedi, inchallah. Haray ko ɗon jama fof no sabba, inchallah. Nani? D'accord, c'est bon. Wi tun ko rue 25 Médina, nani, angal Blaise Diagne. Nani? Ko expliqué ɗo ko. C'est tout. Awa gasi. Andi ko anje Médina bela. O, na woliri noon kadi, sina mi acca. Ok, merci beaucoup, Badiane. Merci beaucoup, voilà. Haray ko gooto e abbiɗen ka. Haray ko gooto abbiɗen, waawi waynitorde. 78 116 82 38. 78 116 82 38. Ko woni ka ligne? Hay gooto? Y a personne? Merci, Giɗo Mamaya. Giɗo Mamaya kay. Hello 224. Page makko on ko noon. Voilà. Merci. Dernier auditeur walla auditrice. Allô? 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 Allô, DJ Bella? Naam. Ko min arti, haɗa nane réseau no waɗde yaara quoi. Jooni noon wola, voilà, jooni min nante moƴƴa. Jooni, jooni hiɗo nande la moƴƴa. Wallahi. Ah, goɗɗo ko noon ko plateau ɗo, hono mbeltanaaki mo Aasi. Gasi, tertoon ɗo mo Aasi ɗon. Wowlu mo weltanɗaa mo. Ah. Aasi ɗon woni no hiɗa mi jomba mo ko ɗum waɗi. Ko ɗaɓɓere rewɓe ma ɗo ka wole. Min mi naniino ɗum ɗon jooni ko plateau ɗo, mi ronki na ɗum ɗon lanna. No anndi ko laaɓa e poy, jooni ɗo enen mo laaɓa e poy. Ko ma men haala, fii ko men faala kon ga. D'accord. Ok, vas-y. Ono na on invité ka laaɓa e poy, ko on auditeur. Awa, awa. Ñaata ɗon kon DJ Son ko woni kon. Enen, menen fof menen anndi DJ Son ko ancien, machallah, DJ Son gila fuɗɗi, ɓooyi seeɗa. Lamzo. E mum. Lamzo. Naam. A reconnu si DJ Son ko meilleur e hoore mon ka? Non, ɗum ɗon, DJ ɓe ɗuuɗi ɗo, parce que sa ndaari wona depuis tan George B mi waɗaynugol. Ka DJ Bella? Ani ñande ko kadi DJ George B wanno émission kadi Africa 7, ɗum noon ko mande an soskere seeɗa. Woɓɓe goo ari ɗon ine ko maire. Jooni noon ɗum ɗo ko il faut que jooɗe waɗe vote, so votaama kanko. Inne kanko, mais a tan ko votaaka taw. Ah, mi annda hare ɗe, hare ɗen, hare no woni kanko hare ko dari haa o inni hare ko maire quoi. Walla onon ko on wiɗon e mum? Ah, ah, an yew tu ka woni yewde. Ko an e patron ma woni yewde ni koy. Eyi, Eyo, jooni, il faut que affaire o waɗe comme da no Badiane waɗi noon jooni, waɗe vote. Est-ce que onon ɗo waɗi prêt? Menen min organise concours DJ. Ah, menen mi waɗi prêt, min noddaama ɗum min aray. Vous êtes prêt? Ah. Si Allahu lanɗo jaɓi, mi promote on ka Jama TV, Jama TV organisanay on vrai, vrai, vrai kadi concours, si Allah jaɓi, ka vacances ɗo kadi, nani? Ah, si Allah jaɓi. Parce que ɗum ɗo ko retrouvailles no haray, bon, hay si nde ñande. Ɗon de. Allo. DJ Son, DJ Son, wawi vraiment ko watta ko no foti no labba, Allah ngandi grand gila ɓooyi. Nane question posé no ɗa. Nane a fuɗɗo question ko, mi nanali mo ari, ko ɗum wonɗa yewde. Ah, ko min ni. Il faut que comme no Badiane wolirno nane, il faut que affaire o waɗe anndanno hoore ma, waɗe comme genre élection, élection DJ. Ake DJ ɓe no ɗuuɗi Dakar. Ka. Si élection waɗama, woni ko DJ Son woni meilleur. Fof respecte yani ko DJ Son woni meilleur. Ka. Ah, jooni noon ko ɗum ɗo waɗi, si ni affaire o, il faut que vote waɗe, élection waɗe, DJ ɓe luuɗi ɗo. D'accord. Jooni en arta ɗum, Lamzo. Y a pas de problème. Ah, ok, DJ Bella. Mi salmina wa télé on fof, wa Jama TV, mi accala e gooto, giɗo Jama Production. Ɗa, e ɓe ma ngasi ɗon, mi wirke mo kangal. Donc, a forcé tout, woni ɓeyngu makko. Ok, DJ Bella. DJ Son. Maintenant, dernière question. Parce que nani ɗo, ɓe wi ko DJ ɓe no ɗuuɗi, ko ma ɗum ɗon waɗe, et cetera. Est-ce que aɗa waɗi prêt, yen organise ɗum ɗon? D'abord, pour préciser, nane nga landike Badiane. Mi wowli, je suis le meilleur parmi les animateurs. Bella mi wowlanali ma ɗum ɗon. So rekili. Mi wowlanali ma ɗum ɗon. So nga rekili. Mi nima, je suis le meilleur parmi les DJ guinéens qui sont là. Mais c'est la même chose. Ko ɗum mi haali walla mi haalani ɗum? C'est la même chose. Non, non. C'est la même chose. Ko an andi. Kono ko mi wowli kon. Wowlu ɗum ɗon, s'il te plaît. S'il te plaît, quoi. Mais attends. Non, attends. Il go, tu es meilleur parmi les DJ guinéens. Bella, s'il te plaît, respecte-moi, s'il te plaît. Parce que ko mi wowli kon, parce que y a la différence. Andi, jooni non, on passe. Ko non wonno question ma on. Min ko mi wowli kon, ɗo ha e 100 ans mi wowlitay. Est-ce que aɗa waɗi prêt non jooni concours organisé? Voilà, c'est ça la question maintenant. Bon, c'est une très bonne initiative. Woto wujju noon projet jambourji. Iɗon innan waɗa e sabu o émission ɗo. Parce que mi wolanima nane en andi woɓɓe na ɗumanno ɗum na miijaɗe ɗum ɗon. Mais kala waɗuɗo ɗum, alhamdulillah, on va assister. Inchallah. On va assister, c'est la culture guinéenne. Ko ɗum ɗum woni. Moi, je ne dis pas pour plaire à Asi, walla fii Asi mononolan walla ɗum e ɗum. Ce que j'ai dit, je l'assume. Jooni non, haa ñande ko yewtuɗon ko, yo Allah waɗu ko e télé non wowluɗon, on organisay. Yo Allah waɗu e jam, ɗum ɗon heɓo. Bientôt, ɗum na. Hara ko e jam, enen fof kadi gollen hen. Ɗum na problème non. Voilà, hara tun ha habbaaka e ñande événement on nodde DJ. Non, non. Enen fof gollen hen. Ɗum ko watte ɗum reni. Il faut mêler tout le monde. Voilà, il faut mêler tout le monde, ça c'est un conseil que je vous donne. D'accord. Parce que kadi ko ɗum woni toon. Hiɗa anndi koy, ɓa hiɗa nanen a wowli million na anndindira. Bon, e nder ɗum ɗon, je l'assume, c'est moi qui le dis. Min mi darike exemple e émission an, j'ai dit, min e mon est le meilleur émission ici à Dakar. Mais pourquoi pas, on n'est pas conscient, on n'est pas intelligent. Ko woni wo ko, non, on est intelligent quand même. Mais son ka woni wolde, c'est-à-dire, à propos kay woni. Mais nous, on sait, t'es intelligent. Ko jooni non ka propos ɗa min tawta ma. Parce que ma min yewda e ɓe wonɗa wiide ka meilleur ɓe. Non. C'est ça la vérité, son. Non, c'est que je ne parle pas de toi. Ko wiya ko. Voilà, je ne parle pas de toi. Lan yii ɗo commentaire ji ɗi annduɗa, a sikkay ko ñaamooɓe chaque jour damada woni ndaarude o émission. On répond pas ça, c'est-à-dire, won piiji goo son. Voilà, ko ɗum ɗon quoi. Non, non, mi wowlata commentaire ji ɗin. Ko ça veut dire, maanaam, je ne sais pas les gens, comment, ko ɗum ɓe captirta. Ko ɗum waɗi woɓɓe ɓen, haa jooni Allah wallaani ɓe, Allah walli ɓe, ɓe heɓi ɓeyngu, parce que ɓe waawta hay gérude ɗum. Eh, DJ Son, accu. DJ Son, DJ Son, ko honɗum ɓuri ma welde aduna? C'est des chevaux quoi. Woɓɓe a yiyay commentaire goɗɗo, a anday. A anday. Non, non, je ne meurs pas. Lan yurmaɓe. Lan yurmaɓe, ɓe lan yurmaɓe. Non, parce que je sais que voilà. Non, commentaire. Voilà, jento Bella, ay, voilà. Jeyla ko explique. Il y a des choses woɓɓe naturellement. Non. Onon Allah waɗi ɓe. Non. Ay woɓɓe. Yo ɓe eto change ude noon. Yo ɓe, il faut, ko mbo o musicien yimi ɗum. Accu change. Ah. Awa, falande kamɓe ɓe accu ɓe change. Non, mi jiɗi son. Min mi wowli ɗum ɗo, si weli lan. Comme no mi jooɗiri ni, mais mi yalta e milieu guinéen o. En tout cas. J'ai d'autres sciences, andi ko ɗum ɗon quoi. Ɗum aray. Asi. No wooduno jiwɓe ɓe annduɗaa waɗayno animation ɗo. Min naali Jama TV quoi, ko milieu ɗo. Ɓen ɗon woɓɓe nanitaaka. Asi no ɗo, Sofia no ɗo, Asi oya no ɗo. Zik FM. Zik FM. C'est ça. C'est que aduna on ko noon yaari. Hay sa yeeyata kosan a udditi fawi table. A yeeyay ha un an. Noɗɗa siɗɗo ma goɗɗo o naɓa ɗum an wona e goɗɗum goo. Normalement. Non, mais attends, ko ɗum ɗon woni toon quoi, Bella. Continue, continue tes questions. En tout cas, goɗɗo ɓe inni wo, sa ɗum tan tama ɓeydana. Hari men clôture question auditeur on goy. Allô? Acca, allô? Allô? Allô, oui. Kombo? S'il te plaît, accu kuppana en ɗon, ha wonda kombo noddi. Merci beaucoup. Acca, acca. Allô, salamu aleykum. Non, yimɓe ɓen ko autre chose. Allô? Boss, meɗen nande ma. Ala wadde affaire de Yetto Diallo quoi. Mi nodda, mi lanndo ko hombo. Aɗo. Ana noddi men. Ay, mi annditi ka. Way, annditi honno, eɗen e jam? Boss, honno, eɗen e jam? Haray mi salmini on, Asi, Grand Bella, DJ Son, l'homme des grands événements. DJ Boss. Ka ko DJ international, an noon inni ka international. An o noon a wowli ɗum ɗon. Mi wula ko mi wowli kon. Merci. Oui, il l'assume. Vas-y. Mi wula ko mi wowli kon. DJ Boss l'international, ɗum ko min wiyi ɗum. Oui. Ah, c'est, je l'assume aussi. Américain ɓe hannde goɗɗo gagnat. C'est moi qui fais voyager les gens partout dans le monde. On yi voilà. On yi onon hiɗon nanngunoo ɗum international woni yaltuɗo yewɗo France walla États-Unis. Jooni non, c'est pas yaltini concept goo. Concept goo. Boss, vas-y, parce que ko mbuuɗi sunnata. Sens de terme no ton quoi. Sens on no ton, sens on no ton. Ko ɗum. Voilà, DJ Son kañum ina faami ko mi woni e wolde kon. Voilà, haray mi salmini on fof, émission miɗen suivude mo depuis o fuɗɗi. Merci. Haray émission on laɓaama. Te no laaɓi poy kadi. Merci beaucoup. Comme no émission o wiyiri noon, laaɓay poy. Laɓɓinay poy. Voilà, min juste mi naatuno pour participer ko émission. Mi hiwro on, mi hiwro grand jang on DJ Son, comme je le dis, mon idole. Merci. C'est l'homme des grands événements, ɗum noon gooto yeddata ɗum ɗon. Voilà. Jooni noon affaire de compétition mo ɗon wolde on. Pour désigner le meilleur animateur ou le meilleur DJ Guinée ici au Sénégal, haray. DJ, meilleur animateur ala, meilleur DJ. Mais ko animateur, normalement, si animateur, so waɗay, so waɗi compétition, no ɗum no animateur no doit heɓude, DJ no doit heɓude. Ça même, ɓay ɓe fof ko carré gooto wona quoi. Bien sûr. Si je me trompe pas. Bien sûr. Mais min mi wolay affaire de DJ on, ɓay ko ɗum intéressé lam. Way, way, way. Voilà. Jooni haray ɗum noon mi juuɗe mon ɓay critique ji ɗi no ɗuuɗi quoi. Vraiment. Yimɓe no ɓeynoyna c'est moi le meilleur, c'est moi le meilleur. Voilà. Jooni noon so on waɗi compétition ɗon waaway laaɓude quoi. Haray de duwaaji ɗi no. Voilà. Haray mo ɓeyno hannde ko hikkori. D'accord. Voilà, haray meɗen sabbi ɗum noon kadi. Y a pas de problème, boss. En fof en jottoɗen. Voilà. Table organisé ɗum ɗon, nani? Inchallah, ala problème. Haray mi salmini on, mi salmini grand Wori kadi. D'accord, d'accord. Voilà, merci beaucoup. Et puis prépare-toi aussi, un jour viendra, e ɗeɗo balɗe, ko an woni arde ka laaɓa e poyɗo. Parce que onon DJ ɓen, on wii ɗon isola e côté ji. Eh, avec la platine de. Non, attends. Non. Voilà. Min isol, non. Y a pas de problème. Na, min isolaaka. Non, ko ɗum. Ɓay fenndo, comment dirais-je? Ko c'est lui qui a prêté. A wata wadde hay fus. Ko communauté ɗo haɗa DJ tawaaka. Ah, comme c'est, on n'est pas isolé. Merci. Voilà, ɓay concert ji ɗin, soirée ji ɗin, ngente ji ɗin, kala événement waɗɗo ɗo, ko minen DJ ɓen atto haytude. Voilà. Donc, on n'est pas isolé. D'accord. Voilà, on est tout dedans. Voilà. Merci. Merci beaucoup, boss. Ok, merci à vous. Voilà, merci beaucoup, Jama TV. Haray auditeur on lanni, ko ɓe men falno e noddu. Parce que ko ɓe ɗo woni vraiment ka milieu ɓe ɗe anndaa ma ko ɗum woni ɗum on. Parce que si animateur jon innama ari ka télévision DJ jo, ko DJ ɓe ɗimmo e makko wata noddu encourage mo, walla décourage mo. Parce que ko ɗin ɗiɗi woodi. Bien sûr. Ma ɗum kadi anndunoɓe DJ Son kadi. Voilà. Vraiment, parce que ɓaawo ga no woodi kadi anndunoɓe mo duwanoɓe. Kono ɓe anndunoɓe mo goo ka gawol ka Facebook ɗo ndaarde wala woodi goo. Ko ɗum o inni o reconnaissant ɗuɗo. Ɗum ɗo fof, ɗum ɗo ay, ɗum ɗo ay. Voilà, merci beaucoup. Avant tout d'abord, DJ Son. Gila fuɗɗa animude, ko soirée on mbo animuɗa, ko welma e aduna ma? Ja illahi. Billahi, ɗo addude ɗo problème. Oui. Ha? O joni ɗi fof ɗi weli. Non. En 2015, l'anniversaire du doyen DJ Juma ou Kabana Night. Édition 2015 on. Sérieusement, ɗum mi fijin, mi fijin, mi fijin haa yimɓe. Bon, mi anndaa ko ɗum ɓe ƴetti. Woɓɓe sah borti ko ɓe addunoo ko soirée kon. Okkilan ɗum. Et j'étais fier parce que je le faisais pour mon grand. On mo annduɗaa wallitike lan nun piiji bus haa e milieu guinéen on, mi heɓi heen koyɗe. Je le faisais avec fierté. Affaire um bloqué. Dakar ne dort pas ari. Mais c'était ouf. Ko mi manditi kon on ɗon, on soirée ɗon me plaisait beaucoup. Parce que je le faisais avec amour, quoi. Acca, DJ Son, ko plat honɗum ɓurɗa? Suppu kanje. DJ Son, woni idole ma e DJ? E DJ? Idole ma. E sengo honto walla DJ? Aduna on fof? Partout e aduna la. Fop, partout. Ok, Kool Herc. Kool Herc. Noddire Hercule, kono innde DJ makko DJ Kool Herc. Il est le premier personne, il est la première personne, je m'excuse, jouɗo platine. Kanko créé hay rappeur. Fi résumé quoi. Kanko créé rappeur parce que vidéo ji makko ɗin fof lan jogii. C'était un Jamaïcain, iwɗo Jamaïque, ari naati États-Unis, imposi hip hop. O jogino ɗumaaji, vinyle ji, les platines là. Kan hay kanko créé scratch. Ko innete ɗum on scratch. Et voilà, kanko créé. Te par hasard o créé ɗum. O wonno e fijugol ni suudu makko, neene makko luuki mo. Kono neenan no waɗirta lan tun. Hey! DJ, exemple quoi, mi wowlata innde an quoi. Mais DJ ari, neenan noon noddirta lan DJ quoi, pour que vous compreniez. DJ Son ari. Neenan, neenan no, ko ɗum noddirta, noddi. Anndi, ɗum nodditi, ɓe insisti. Min ni awo. No mi yaha, no yahirta notogol neena, junngo makko memi platine on. Waɗi cok, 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 fandu kum. Jooni o dari, o nootoyaaki de. Jooni o améliori ɗum. Ɗum noon, o waɗiti quoi. Affaire o waɗi, voilà, o waɗiti. Jooni noon kanko améliori ɗum ni, attends. Mais si ɗum ne yaadi de. Hari musique goɗɗo no dogude, mais affaire on yaadi par hasard. O memi, o waɗi cok, o yiltiti. O waɗi ɗum amélioré, o waɗi cok, cok. E awa ɗo laɓaama. Asi, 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 asi. Asi, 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 asi. A faami? Bon, affaire o amélioré, o créé hen noon goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi. No woodi e jargon DJ, jargon DJ. Maanaam min, DJ tigi tigi waɗɗo formation. So jooɗike ɗo, meɗen yewtude bela e jargon ji men ɗin, an a faamata. Parce qu'il y a des jargons. Jargon ji, bon, ɗin ɗon fof waɗa e mum. Ko ɗum waɗi min ni, c'est très bien de former, de se former. C'est normal. C'est pas DJ, ka DJ hiɗa jogii machine, ko DJ, d'accord, tu es DJ, d'accord. Parce que ko DJ watta ko e seeɗa. Voilà, hiɗa mixude, awa eɓe ɗum ɗon. Mais y a des jargons. No, y a secret. Kala golle y a secret. Hay scratch. Y a un secret. No woodi ko innete, façon ji scratch ɗin. Y a cinq façons de scratch. Hay goɗɗo na nder ton ko bisou innete, bisou. Scratch on ɗon. C'est des jargons ɗi annduɗa. Si mi ari e DJ min na, DJ Asi, bisou. Anga famata inna, e, ko honɗum waɗoton ni? Bisou hotto. Hara le, no voilà, mo waɗi tim ɗum fii yo waɗanan scratch. Scratch, ouais. I faami. Bon, et tout, bon, ɗum ɗon peut-être na doit yaajoyde, parce que Allah walli men, meɗen jogii ganndal ngal e senngo ɗon seeɗa ni. Bon, doit yaajoyde fii yewtugol e ɗum ɗon e tous, en tout cas. Oui ou non? C'est pour cela que DJ Kool Herc e Acca, Son, oui ou non? Est-ce que a waawi wonde revenu e rappeur ɓe, ɓe wonɗa e gollude ɓe? Mi faamaali. Oui ou non? Est-ce que aɗa waawi artude e genre rappeur ko wonɗa e gollude ko? Mi arta e maɓɓe. En ce moment. Oui ou non? Non, non, mi faama, c'est que mi faamaali quoi. Mi inni, est-ce que nane mi landike ma an e musicien, e artiste ɓe rappeur ɓe, ɓe wiɗa heɓi déception. Ah, ok. Est-ce que aɗa waawi waɗde revenu an e maɓɓe? E côté management. D'accord. Oui. Ok. Côté management, c'est men nantondiri quoi. Oui ou non? Est-ce que DJ Son no décide jombugol deuxième femme? DJ Son hay ala première femme. Tawa, no mari dernière question quand même. Non, non, min mi posino mo question. Mi posino mo question janni. Merci beaucoup. Son, ko ɗon ɗawa interde. Ok. DJ Son. Bella. Non. Il faut qu'on avance. Mi ndaratama noon ko caméra on mi ndarata ɗo. Parce que je parle à tout le monde. Il faut qu'on avance. Fii honɗum? Maanaam ko men woni ɗon. Ha jooni, on est là. On est là. Mais on doit bouger quand même. DJ Son wowli ko meilleur DJ posti ɗon fii honɗum. Adde polémique, dare ɗon. Janngo Bella inna, wayo, mi haajaka e Adama oya Badiane. E, inna i, Bella yenni Adama Badiane, pourtant ko, jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Vraiment. Les émissions, ɗon si lanni. Les émissions, il faut les améliorer. Il faut créer, il faut préparer les successeurs. Alhamdulillah, mi formaali ɓe jeune ɓe fof nodduɓe ɗo, les DJ guinéens. Kono alhamdulillah, min nayi alhamdulillah, parce que jooni jooni si mi yalti ko émission ɗo, mi soodoyi futti ko mi hirtoro, mi ñaami, lan waawi innde c'est fini, j'ai laissé une trace. Voilà, affaire culture, côté mix quoi. Parce que, machallah, il y a des personnes, il y a des jeunes qui sont là. Et on a, ko min jogii kon, on a confiance. Min, j'ai confiance à ces personnes, à ces jeunes. Parce que lan anndi, huɓe waɗude, sa naati boîte ji men ɗin ɓa ko dimanche men anndira. Bon, iɗe waawi yaltude inna, ah, machallah, lakkeɗa, c'est bien. Mais il faut l'améliorer, il faut des formations. Te kadi, si mi lannini ton, parce que j'ai parlé avec mes jeunes frères. Te kadi, les promoteurs qui sont là, il faut Bella, ɓe annda fii valeur neɗɗo jogiiɗo ganndal. Bella waawata ittude. Hiɗa waɗde, mais je donne un exemple, mais parce que menen jooɗii ɗo quoi, ko ɗum waɗi tout le temps, fii no, yon faamir noon quoi, voilà. Je suis d'accord avec toi, Son. Bella waawata addoyde S5 Killer ou Banlieusard. Fii ɗo ɓe inni ɓe watta live band, ko live DJ. Bella, il faut favoriser tout le monde quoi. Si min ni tout le monde noon, kono mi sitay fii comprendre, yimɓe ɓen faama. Il faut favoriser les DJ là, tout le monde. Bela inna boss, allo? Banlieusard aray, ko live DJ ɓe watta. Hiɗa waawi lan ɓe gérande? Ok. Contrat on ko ni, 5 jours de répétition, ñande concert on. Yewton. Hay so landike on 1 million, yewton haa nantondiron. Valorisons on boyjo ɗon. Sinon, allo, DJ Mout, oui, mi amanay ɗo e 5 heures. Comment il faut qu'on travaille? Ko live DJ ɓe watta, ko c'est comment, c'est comment. DJ Mout ara, 5 jours de répétition. O ɗumanno, ñande soirée on, ñande concert on. Mi yiya ko hakkunde podium, podium on no laɓira wo avec des jeux de lumière. Un DJ Mout, ou un DJ Salamon, ou quelque chose comme ça. Haa huɓe ko hakkunde avec leur platine. Non, ɗum no weli. Parce que c'est la Guinée. Concert sénégalais no fandi wo fan, hay si ko e salle hum. A yiyay DJ hunkum avec ces trucs là. Hay si woni ko contrôleur on, oya addata, comment dirais-je, DJ Mout, fawa ɗon, joina conducteur on fof, o jiyana ɓe cuk cuk, o waɗa ɗon hay so bonni. Mais il faut valoriser ça. Image ji ɗin doga. Minen ɗo anndi ka Jaga Boy ko amen noddu ɗon quand même. Non, d'accord. Non, non, madame, je parle ça. Message. Sérieusement, j'ai fait avec Jaga Boy. E ɗuma makko. Mais ko ɗum ɗon min ni, mais no doit heɓude. Hay si tawi exemple, Binet adda, e Tabaski lendemain, Tabaski ko pooɗa yimɓe ɓen landi. Addama Binet, addama exemple, Habib. Mais il y a des artistes qui sont là. Pourquoi pas nodden DJ Yaya? O waɗa platine makko, o jiyana encaisse on sonji artiste ɓe ɓen fof, o jiyana ɓe, après so gayni, Binet si arata, o waɗa lem. Hara o encaissino. Il faut valoriser ces... Deuxième chose, Bella, il faut valoriser ɗum ɗon noon, fof, enen fof ken régisseur. Mais ɗum ɗon kadi c'est très important, mais malheureusement enen Guinéen annda ɗum. Le régisseur d'un événement. Régisseur ko anndi e événement, hay organisateur on si waɗi réussir à 90%, régisseur on so ari réussir à 99%. Contrat waɗantamo o ko régisseur, c'est un Guinéen. O yehi o formama, ko ɗum ɗo o anndi. Yewtiden e makko, il gère le concert, hay so tawaka e nder structure on. Payez-le, o gère concert on, manam il faut enen Guinéen fuɗɗoɗen anndude ɗum ɗon. Régisseur on adda équipe makko. C'est le régisseur, exemple, Son est le régisseur général, mo jogi équipe, Asi, Bella, Wuuri, ɓe arano, e min heɓi liggey golle ko ni e ni, parce que régie na yaaji. Oui. Joni mo kala kamɓe huɓe anndi no ɓe gollirta, ɓe feye, ɓe nani ɓe feye, ɓe yoɓe contrat, ɓe yoɓe contrat ji maɓɓe ɗin, mais no weli. Ñande goo, valorisay on concert guinéen. Mais ko enen doit, ko enen waawi valorisude ko men heɓi kon. Jooni noon, ko innata exemple, formation DJ, formation management, manam goɗɗo goo si i, ɓeɗo machallah, ko DJ platine o heɓi ɗuma. Asi ñande goo inne, min kadi lan faala formede e management culturel. O yahay. Parce que o anday so gayni toon, o heɓay au moins hay chaque 3 mois, si ko contrat hum mo 200 000 walla 100 000 francs. C'est que c'est ça. Min ko ɗum noon, j'avais ça pour dire ça aux organisateurs guinéens qui sont là. D'accord. Faami? Merci. Benen chose on woni ko mi sokirta. Bella. Bella, en yewti piiji bus. Non, non. En yewti piiji bus. Mais il faut parfois jooɗoɗen e yewtere si heɓi, ndaaren wowlowo on. C'est très important. Lan wawno jooɗaade début émission, ko hombo woni DJ Son? Anndi ɗum wonno première question on. Non, j'ai fait ça, j'ai fait ça, walla mi yeeyi, non, non. Alhamdulillah, il est reconnaissance mumen woni on haa jooni. Adama Badiane. Amadou Badiane. Amadou, je m'excuse, hein, Am. Je m'excuse. Il est Au moins, ko goonga makko de. Min meeɗa golluɗude e hay fuy. Mais o yii, parce que o tawete. O tawete événement ji, humo o nanayno DJ Son. Il a dit ça. Après o yawti, jooni ko o maayi, ko woni ɗon. Mi sikkita o, hein? Mais c'est ça, mais c'est ça. Bela si waɗi goɗɗum, je dis, mi naara, mi winda. Walla mi acca haa o gayna, mi ƴetta mo PV, minna, cette émission là est trop nice. Bela, kono ɓeydu ɗum e ɗum e ɗum. J'ai fait ça avec beaucoup d'animateurs et animatrices. En témoin, Asina jooɗi yeeso an. Des fois, on parle de l'animation, autant de trucs là. Min yewta, minna mo ni e ni. Goɗɗo goo e goreejo makko, e goreejo makko goɗɗo goo. C'est que c'est ça pour nous avance. Mais, sérieusement, il faut qu'on avance, qu'on laisse des trucs, ces trucs banals là, ces trucs de ñakka fayda quoi. Ɗum naɓata hay gooto, e okkatama valeur. Si dans chaque mois, walla chaque 3 mois, walla 6 mois, walla chaque 1 an, naneɗa hiɗa e ɓaawo artiste, haa tuuba ma ɗin woƴƴa, walla koyɗe ma ɗen woƴƴa, walla sukunu hoore ma ɗen fura, ara ɗo e haalugol détail ji. Vraiment, c'est pas important de. Bela min ni ay Asi wowli so, parce que o waɗi ɗum seetlu. Maanaam 3 ans, 2 ans, mi jooɗike, mi yaltaani hay nokku. J'étais dans mon domaine. Je faisais ça avec les Sénégalais. Mes trucs. Mais mi waawata, il faut mi arta e milieu guinéen on, parce que je suis guinéen. Hay gooto ɓuraalan wonde guinéen. Ma maman, c'est Bari. Mon père, c'est Bari. Surtout kadi ko Sénégalais ji ino DJ Son ɗo kesto tami si Guinée. Voilà, affaire ɗin, o faami. Mais c'est très cool, mi arta, et puis mi ndaara, mais ce n'est rien. Mais yo yaaju. Kala ko heɓuɗa wowlugol e Bela walla e Asi, accu haa waɗon face à face, kono wata yehu e Son wowlangol mo e Asi ko ni e ni. Mais attends, man, mi yennete. Bela si arno hannde, hakkunde Allah janngo, janngo men fina winna. Alors, Son, ay, Asi, min nay mo Bela, je m'excuse. Min nay mo Bela, mi rewa ko ɗuman ni. Min na mo, mais attends, inni, Son, min na mo, fiyonno nga haalnaan ɗum Asi. Moi, je suis comme ça. Moi, je suis comme ça, quoi. Je ne triche pas. Enen pullo Fouta, c'est des banals, quoi. Non, sérieusement, c'est des, en avancata, quoi. Hara. Non. Yeeso, yaa ngi mer, non, c'est pas, non, sérieux. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, je m'excuse. As, ko ɗum marɗa ko wayntira ɗon. Waawen fermude émission. Hannde émission feƴƴi déjà 2 heures de temps. Hannde kay. Woni 2 heures 24. Non, DJ Son ɓernde. Merci beaucoup, mi weltanike on noon. Haray, voilà, DJ ɓen, voilà. Hiɗon wullude noon, mais ɓe inni, ɓe organisé si Allah jaɓi. Mo be hollira talent mum on. Lan anndi noon, préparez-vous, nani. Hara mi weltanike moƴƴa nde wonno ɓe ko page Facebook amen ɗo. Mi weltanike jooɗiiɓe ko suudu maɓɓe, ɓe suivre ɓe. Mi weltanike on moƴƴa moƴƴa noon. Hara min inni on chaque lundi ko ni wata yarde à partir de 22 heures. Hara hiɗe wonde invité ɓe ko keso, ko émission men Laaɓa e Puy. Régie de spectacle. Voilà. Voilà, DJ Son. Oui, a faami. Non, c'est pour te montrer toi aussi, affaire ɗin noon quoi. DJ Son ko yaata wo mo wonde diplôme makko ni. Non, anndi ko ala preuve, min mi yiɗa, j'aime pas. C'est normal, voilà. J'aime pas quoi. DJ Son, merci beaucoup. Haray DJ Son, ɗon anndi en wonno fii DJ Bouba, DJ Juma. Kamɓe jo, ɓe yeggitu. Haray DJ Juma, vraiment, on anndi o wanno choc la Guinée. Mais o addama Sénégal ɗo, mais ça ne va pas jusqu'à présent. Oui. En tout cas, imo waali, o sella, parce que busi woɓɓe no enna hakkille makko ɗen buusi seeɗa, et tout ça. Haray walitagol mo ngol, Oui, numéro miñam makko. Numéro miñam makko, boyjo gollayɗo TFM, voilà, to. Haray en jonna numéro makko on, 77 302 302 27 28. 27 28. 377. Yette Sowjo on inni yo mi wowlir ɗoy. 302 27 28. 77 302 27 28. S'il vous plaît. Kala ko neɗɗo waawi wallitogol fii le maestro DJ Juma, le doyen. Il a fait beaucoup de choses ici au Sénégal, en milieu culture guinéen. O feññini sah hay Guinéen ɓe, exemple, je m'excuse du terme, feetuɓe walla paykoy majjuɓe walla ɗum. Maanaam, il a fait beaucoup de choses. Fii Allah nodde miñiraawo makko wallito, fii wallito ɗon grand on, parce que on a besoin de financement, parce que humo doit waɗde ɗe scanner. 77 302 27 28. Merci beaucoup. Merci Bella, lan weltanima. Moƴƴa noon. Moƴƴa. Wallahi al azim moƴƴa. Merci beaucoup. Lan weltani Sister Asie, min namo noon courage. Ouais. Ko waɗayno ɗon nanen kon affaire ɗin ɗon min e makko. Yo continue noon parce que c'est très important. Mo suusa émission immoto doga. Parce que min mi radike neɗɗo e émission hara mi piyaali mo. A faami? Maanaam continue sur cette lancée, c'est bien. Et puis courage. Waɗu ko santiruɗa kon, wata waɗu sabu oɗo. Grand Wuuri, Allah yo Allah waɗu hara ko place ɓurɗo yaajude ɗo. Heɓen émission ji, plateau ji njani e nder Jama TV. Inchallah. C'est une télé, c'est un média qu'on doit supporter. Et moi, wallahi, je suis là, sengo mo sohluɗon lan wo onon Jama TV. Merci beaucoup. Sérieusement, Grand Wuuri, yo Allah waɗane ɗum. Surtout, continue kadi ton chemin, wata heɗo hay gooto. Sa heɗike tun, ɓe yahata, ɓe jogotoma. Ɓe yahata, ɓe a yahata. Voilà. Merci beaucoup. Merci DJ Son, merci. Salmini Monsieur Bari. Anndi Monsieur Bari fewndo no Wakam no heɗi télé on tun ɓe ndaarata, ɓe ne jooni mi ndaara e Jama TV. Ha ɓe ni, ene ɗa anndi Ibrahima Miñan, a wimi lan anndi. Merci, Jama fof no ɓe ndaarde ɓen. Bisous, bye bye. À la prochaine. E jeudi, inchallah jaɓa, parde 22 heures, 23 heures ka émission men. Laaɓay. Non, non, ka émission men. Ndaaru yiɗa. Voilà. On non ko émission. Jooni kono. Laaɓay poy ɗum koye lendi. Ɗen ɗum koye lendi. Émission ma on. E ɗum no ko samedi si Allah jaɓi. Min kadi. Kono ɗoynete. Émission an o. Ko ɗo en tant que an présenté émission mimi at e DJ Son. Daaru de émission an o hayo andata min émission makko on. Lan andi wo ko honno de. Bela nangu ɗum ɗon. Ɗum ɗo noon mi haalata DJ Son. Te chaque fois min. Andi Son. DJ Son. Si faamaali ko yiɗa nane ko. Émission ma kono nete. DJ Son. Andi DJ Son wi anda ɗo te sey. Mi faala mo. DJ Son andi ɗo te sey de. Toni joni habbulan noon. Écoute-moi. Non, Bela faami jooni. Ko an jooni mi faala ya faami jama ɓe anda. Voilà. Ko yette bari de. Non, nice, ɓe jogii hakkille, ɓe yette bari. Haalde ɗum noon de, ɗum noon nami dono haalde. Ok, merci beaucoup, ciao. À la prochaine. Merci. Donc.